Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Banndiraaɓe sehilaaɓe, sago Allah, sago meɗen. Min calmini on funnaange e hirnaange, rewo e worgo, jogɗi nayi fof. Kala to daaɗe amen ɗe mbaawi heɗeede e les duunde Baaba Adama he, debbo e gorko, suka e mawɗo. Min calmini ɗum, min njuuriima ɗum. Eɗen njetta Allah e Nelaaɗo muɗum no feewi. Salminaandu leñol Fulɓe. Ɗemngal Pulaar e Pulaagu, jonnde Pulaagu, jonnde siwayneere, jonnde weltaare. Siwayneere noon, so a nanii ɗum, ko yimdirɓe sabi Allah. Jooɗorii ɗo ko musidɓe sabi Allah. Jamma hannde o ne kadi ko jamma weltaare. Sabu jamma o ko jamma teddungal. Ɓii bani Adama, bani Adama, alaa ko weli mo so wonaa teddungal. Wonno Joomiraaɗo Joom Baawɗo ko ɗum holli neɗɗo. O tagi ɓii Adama, o teddini ɗum en ɗam. Juulɗo e keefeero fof Allah teddini. Yo banndiraaɓe sehilaaɓe, neɗɗo o, Allah teddini neɗɗo o. O tagani neɗɗo o kala tago teddiniri ɗum neɗɗo o. O teddini neɗɗo o, eltini ɗum en ɗam daabaaji, pucci, ɓii Adama waɗɗoto. Bamɗi, ɓii Adama waɗɗoto. Tereñaaji, ɓii Adama o jolat heen humta haaju mum. Avion ŋaaji hakkunde leydi asamaan, ɓii Adama o yahat heen. Ɗum ko ɓii Adama teddungal, ɓii Adama teddinaangal. Ɓii Adama o so maayi, so juulɗo, so keefeero, o rondete walla o welne, kono o daasetaake. Ɓii Adama kala ko boni, so maayi o welnete walla o ronde. Teddungal Allah teddini ɓii Adama. Kadi banndiraaɓe sehilaaɓe, teddungal dey ene mawni e ɓii Adama. So a teddinii ɓii Adama noon, ñemtiniɗaa ko jooma tagɗo ma Allah. Allah adii teddinde ɓii Adama. Tagooje ɗe fof, tuggude e nagge haa heɓi ngelooba, puccu. Tuggude e ngelooba haa tottande ma nagge e mbeewa e mbaalu e gertogal e kulle ladde, ko woni heen ladde ko ñaametee. Fof ɓii Adama o totta, omo huutoroo, omo ñaama. Ko pittaali kono ware, ɓii Adama o ñaama. Teddungal Allah teddini ɓii Adama. O totti ɓii Adama sutura, jogii haqqille, anndi doole e malaykaaji, jawdi e jinneeji, feere haqqillaagu neɗɗaagu. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Jawdi e jinneeji, doole e malaykaaji, feere ɓii Adama. Jawdi ko jinneeji njeyi. Ceernooɓe, ceernaaɓe, kallooɓe mbaɗa jawdi, ɓe ngaddan ma jawdi, ɓe fof ko jinneeji ɓe nelata. Ɗum noon jawdi ko jinneeji njeyi. Kala mo nanɗa batuuta ko jinneeji o haaldata. Doole ko malaykaaji njeyi, ɓii Adama noon jeyi feere. Ko hiira waɗde ɗo e masiŋaaji ɗo, ko jooɗoɗaa ɗo ko fof ko feere golli ɗum. Jonnde nde noon ko musidɗo moɗon Amady Paty Cillani Mbodj, Pede Boy Mbayla, koye Ferlo Mbaal. Ko min jooɗi ɗo e jamma hannde o, mbiɗo wela. En jetti. yetti Allah e Nelaaɗo Allah no feewi ɗo e Corbeil. Fulɓe moƴƴuɓe yiɗɓe koye men, Fulɓe ɓe pulaagu woni e koye mumen, Fulɓe ɓe pulaagu woni e ƴiiƴam mumen. Ba Dawda Masil Mansire Samba Demba Ali Moutar Mamadou Mayra Mouri Mayra Debbo Dana Mande Diallo Geɗa Midia Dengi Dengi no. Farba Saw Ba Farba Mengi Saw Sar Kuli Hamme Geɗa Asjar Fara Gambara. Ɓe jaade makko haɓe ndaƴi kay. Ɓe mbimo Sayku Umar hokku min duwaw amin ñaago goram. Neɗɗo ne tiiɗa ko tawi. O wi ñaagude moƴƴani. O wi jawdi baytal maali ndi ne fecce, so ndi feccaama ñaamo nden mbason ñaagaade. Ñaagude moƴƴani. Goɗɗo yawaade ma yawma, fotaani yawaade ma yawma, a waawa wulde juulɗo haa mbiya kaala konngol, so haali konngol tan wiyama kaali haali konngol, konngol goonga de. Ɓe mbiya maade wona ko ñaagotoɗo, ya barkine ko haala ñaagotoɗo tan. Ɓe mbi kono neɗɗo tiiɗa ko tawi. Min jiɗi mana ñaagaade ɗum min tawri jinnaaɓe men. O wi ɗum noon so ɗon ñaago, ñaagode ɓiɓɓe lasli, ñaagode ƴiiƴe meeje moƴƴe. So ɗon ñaago, ñaagode ƴiiƴe meeje ɗe, woto ñaagode nayi ɗo keewi ɗo, woto ñaagode kaalisaaji ɗo keewi ɗo, woto ñaagode to baali e beyi keewi ɗo, ñaagode ƴiiƴe meeje. Sabu ko neɗɗo ko ƴiiƴam. Ndimaagu ko ƴiiƴam. Kaari ko kersowo ko ƴiiƴam. Kaari ko moƴƴo ko ƴiiƴam. Asko ko ƴiiƴam. Eɗen nganndi won to heewi teɓataako. Banque France no garɗa fof ɗe keewi ɗe mbitta. Kono so a nawaani mana ndi ɗo no wasta sabere, ko jumirta ko, a heɓata kaalis de. Paamon banndiraaɓe sehilaaɓe. Sayku Umar haalani ɓe ngol ɗo konngol kamɓe awluɓe Farba Sawa Gula, Farba Sawa Gula, Sawa Sar Gula Hamme Gelaajo on Jaako Wenndude. Ndeysaan ɓe keɗiima e haala ka. Ɓe mbi Sayku Umar mamin ƴeewdo noon anndi. Kono noon banndiraaɓe sehilaaɓe, ko taw ko macca tan hollude on hannde ko fulɓe tigi min njotti ɗo. Ƴiiƴe meeje moƴƴe ɗe Sayku Umar wi ɗe. Ko ɓen min njooɗodii ɗo hannde e Corbeil. Ƴiiƴe majje moƴƴe ɗe ko ɗen min njooɗodii ɗo. Seyel wuro Moolo. So a wii Seyel ko goonga. Jeyi sababu o ko mo taanum sincuno e Seyel. On taani woni Muusa. Kamɓe noon, so a wii Seyel, a addat wuro Moolo. Oɗon ketto radio Dingiral Allah waɗi kamɓe fof kamɓe njiidi dewlugol. Kamɓe noon min njooɗodii ɗo hannde ɗo e radio Dingiral Fulɓe. Ciwoyneere hakkunde Hamadi Paari Cillandi e radio Dingiral Fulɓe. Ciwoyneere Hamadi Paari Cillandi hakkunde mum e yiɗɓe. Ciwoyneere Hamadi Paari Cillandi hakkunde muɗum e Seyel wuro Moolnaaɓe e manandirno e wuro Moolnaaɓe fof. Huunde fof ko sababu, addi sababu ko njetten sababu. Seyyen wuro Moolo. Eyyi, ko Seyyen wuro Moolo. Seyyen. Dia Adama Boubacara. Adama Boubacara on. Boubacara on ko Moussa. Taani ko sinci wuro ngo. Seyyen ɗo. Kanko jeyi sababu o, huunde fof ko sababu. So a yetti Allah, a yetti sababu. So a wi la ilaha illallah noon, a wiyan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sona ɗum manki. Ndake so a heɓi neɗɗo jiidaaɗo e nder leydi, jiidaaɗo e nder leñol, a heɓi leñol ngol fof. Nde kemnoomi mi heɓi leñol ngol fof. Wuro Moolonaaɓe e Seyyen o fof min keɓi. Hamadi Paari Cillandi ɓe. Ngol ɗo waɗi laabi ɗiɗi ɗo, jonnde men ɗo, e radio Dingiral, invitation maɓɓe. Noddude mi ɗo, mi jooɗdo e maɓɓe, yewtida e maɓɓe. Teddungal ngal kadi déplacement addoyde Hamadi Paari Cillandi haa galle njaadi ɗum. Kurba e kurba, koñ e koñ, walaŋ e walaŋ, haa min naata ɗo. O permis mo janngiraaka jamma o. Haa min naati ɗo, ɗo Corbeil ɗo. noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, Dia Adama Boubacar, o ferani pulaagu maanaa no liirno laawol. Mi haalani on, o lewi dunndu kumpa. Hannde pulaagu fof ina yooɗi ɗo. On keɗiima Amady Paari Cillandi, hitaande fawnde hakkunde men radio Dingiral Fulɓe. Ko leyɗeele ɗe fof, funnaange e hirnaange, alaa fof hannde radio ngo teɗetaake. Tuggude Afrik o, Europe o fof no fotirno. En kaalde e maɓɓe ɗo e radio Dingiral. En kaalde Chine, wonɓe Chine ɗo e radio Dingiral. En kaalde e Mozambique naaɓe ɗo e radio Dingiral. En kaalde e Zambie naaɓe ɗo e radio Dingiral. Ɓe fof ɓe noddi en ɗo. En kaalde e Barassa naaɓe noddi en téléphone ngaji ɗo e radio Dingiral. Gabon naaɓe kadi ko noon ene keɗo radio Dingiral. Ndeke monde o fof hannde ene heɗo radio Dingiral. Pulaagu yii ɗon koye mumen. Wallahi fulɓe njii koye mumen e radio Dingiral. Kala ɗo pullo wonno hannde e les duunde Baba Adama en, wallahi yii hoore mum e nder radio Dingiral. Ndeke ɗum ɗo jokki en ɗon. Jonde hakkunde men radio Dingiral, Adama Boubacar ko waɗi ngoɗo radio ko, walli fulɓe no feewi, fulɓe njiwondiri. Gannde mawɗe kaalama e ngoɗo radio, tuggude maanaa ɗo e taarikaaji fulɓe, tuggude hanki fulɓe, tuggude cosaan fulɓe, tuggude pine men, tuggude maanaa e aadaaji meɗen, tuggude tiyataaruuji meɗen, tuggude gaaci meɗen hanki e jime meɗen hanki. Fof ene yalta ɗo e radio Dingiral, pulaagu ne heɗo. Eɗen kadi yimɓe waawɓe haalde, jannguɓe, heewɓe ganndal ene kaayi radio ngo. Yimɓe fof ne keɗo, Fuuta fof ne heɗo, aduna fof ne heɗo. Radio ngo, ngo walli yimɓe ɓe, ngo jokki enɗam, ngo hokki yimɓe pinal, ngo tagi kadi fulɓe yi'ondirde e yiɗondirde. Ndake eɗen ɗo noon ngel ɗo cukalel. Anndi wi on lehe tati ndefa e aduna. Lahal rewɓe, lahal sukaaɓe, lahal mawɓe. Oɗon ketto radio Dingiral. Cukalel ñaamngel e lahal mawɓe ngal. On woni Dia Adama Boubacar jogaade haqqille mawɗo. Mawɗo ñaamɗo e lahal sukaaɓe, on toujours ko peleteeɗo. O meeɗaani waɗde ko felaaka. Kala nde waɗi huunde ko peleteeɗo. Gorko ñaamɗo e lehe rewɓe, on woni Hamadal Karlas. Neɗɗo fotaani wondude tan, maanaa ko rewɓe ngoni yaade e mum, ko rewɓe tan ngoni maanaa nde no yewtidiiɓe muɗum. Gorko fotaani jaɓde ɗum. Min ko rewɓe tan jewtidanmi. Min ko rewɓe ngoni tan jooɗotoomi. Kanko Dia Adama Boubacar, mawniiko en e kaaw makko en, ɓeen ngoni ɗo hannde. Min njetti Allah noon no feewi, no feewi, no feewi. Min Amady Paari Cillandi. Wallahi ko jooɗi e men ngoɗo radio hitaande haa darti mbo wuuri, haa hitaande e fawnde. Gila taaske, juulde taaske 2014. En jooɗiima e radio Dingiral haa 2015. Haa addanda en maanaa e diine Mawludu Nabiyu. Eɗen njeewtida e leñol ngol e radio Dingiral. Mi dañi heen geɗal no feewi. Mi dañi heen yimɓe majjindirnoomi, en njiitondirii e men. Mi dañi heen yiɗɓe mi gila ko ɓooyi, gila njiyaani mi en keɗo kasetaaji am. Min njiidi ɗum sababu radio ngo. Mi dañi heen teddule mawɗe e geɗe mawɗe tedduɗe, maanaa dokke mawɗe, mi heɓi ko mawni no feewi e radio Dingiral, sababu radio Dingiral. Ɗum noon ko yettere Allah no feewi. Dia Adama Boubacar, leñol ngol ne duwano ma noon. Wallahi wonaa Amady Paari Cillandi tan, leñol ngol fof duwano ma, Seydi Dia. Yo Allah hebbin hono ma en. Amin ya Rabbi. Allah juutna balɗe, moƴƴina battane, ko jibina Alfa ga fof e lawɗe heen balɗe. Aan e bannde jeewo ma dende. Faama Yero. So weli fotataako, ɗum wiyetee noon, so neɗɗo resi banndum, yo ɓe tinno de. Yo debbo o tinno de. So weli fotataako, so metti bonna leñol. Ɗum noon waɗi leñol, so yimɓe ndesondiri, yo ɓe tinno, ɓe ndento. Yo ɓe tinno, ɓe muña. Alaa biyeteeɗo yo muño so wonaa debbo. Banndiraaɓe, ko debbo tan wiyetee yo muñ. Sabu so ɓiɗɗo barkini ko debbo, so boni ko debbo, hay gooto meeɗaani hawrude e ɓiɗɗo omo barkini wiya eskey bamma. Alaa. O ɓiɗɗo moƴƴi yumma. Kala nde ɓiɗɗo woni huunde wiyetee ko ɓiɗɗo moƴƴi yumma. ko adresse tan, ko jel, waɗi ko jela nagge ma ni, to yehi fof wiya ko nagge kaari. Noon baaba. Ɗum noon, hade min woɗɗoyde, mbiɗen anndi, oɗon nganndi, banndiraaɓe sehilaaɓe. Wallahi, gilli ko goonga. Ke Joomiraaɗo Joom Baawɗe Jallo Jalaaɗo. En njetti Allah e Nulaaɗo sallam. Gorko pullo mo haɗata ɗawata bonnani jikki janngaani murtuɓe kaddaaki riiwani ñalloɓe dogaani ñaagotooɓe diido wulaaɓe sangata ramani tawi. Keƴotoogal heɗo. Gilli ɗi ngona demerde, an Hamadi Faty Cillandi wi demerde ɓuri mere kono battan fof ko laamerde. Abou Bakri, Abou Bakri Sokara Bakri Siddi. Oɗon nganndi sahabaaɓe Allah ɓe fof Abou Bakri ɓuri moƴƴude. Abou Bakri kala ko jogi o hokkat. So mo yaha jama, a yiyat yimɓe ne ndaro bannge junngo ñaamo, omo hokka hawyaade, hawyaade naata jama. So mo yalta kadi o ɓe toon kettuɓe ga ɓe omo hokka. Nelaaɗo sa sallam so mankiraama layyaaji, omo itta layyaaji o hokka Nelaaɗo sa sallam. Layyo kanko Abou Bakri Siddiq. Ɗum waɗi Abu en ene tiiɗi abuyaade Abu ko tawa ko fof muɗum. Abu fof ne yiɗi hoore. Ousmane bun Affan, on noon ko kerso. Kala mbiyaɗo Ousmane heewi ko wonde neɗɗo joom gacce. Ousmane bun Affan, hay mbeelu makko ne hersa mo. Omo hersa e mbeelu makko. Oɗon nganndi Aboubacry Alhaji Demba. Baɗaaɗo mo waɗaaki dokkal, waɗaaki ñeeñɓe. Seydi Ña. Oɗon ketto radio ɓooyi heɗaade bandaaji ma gila, gila, gila. Ɗum noon watta noon ko yiɗi. Ɗum nde Seydi Ña. Pullo mo haɗaani ɗo waɗi bonnaani jikki janngal muɗum. Wallahi goonga. Ko goonga e ma de. Mbiɗo yinma, wallahi ko goonga. O wi noon, mi ɓooyi yidde, njimmi kadi ko ngara haa galle, haa foyer, njottoɗaa to konmi ɗo. Bannda men njooɗo, minen fof min njooɗo, mbadden siwoyneede. Wona memma metto sa maayi ñamata. Keɗotonoɗo bandaaji ma, yiyaani ma, so Allah waɗi yiima. Taw ko goonga e makko, kono no waɗi no watta. Kanko, Aboubacry. Abou Demba Alhaji. Abou. Albarka Seydi Ña. O wi alaa e sago noon, sen keɓaani banndo hannde ñalawma o radio Dingiral Fulɓe Seyyen Wuro Moolo. Jonnde nde ko nde wootere tan nde wonata. Banndo o mi heɓa heen kaset o, wona siwoynere kala to njooɗiimi, mi hannda kadi mi jooɗiima e Paari Cilani. Ɗo njooɗmi ɗo jooni min kuccondiri face à face. Ko goonga e makko ɗo wonno to hannde, ko immi toon ten place ma ni woɗɗi no feewi arde ɗo. Min kawra ɗo. Tawa min kuccondiri face à face hannde. E nde ɗo jonnde. O wi ko famille gooto o woni gonɗo. Ɗo ko famille gooto wonɗo. Noon banndiraaɓe sehilaaɓe min kaalan on woppuɓe loyli mumen, woppi leese mumen, tacci jammaaji mumen, ngoppi ko njewtanno, ngoppi ko njeeɓanno télévision ngaji, ngoppi kadi manam no haaju mumen, hammeeji mumen, kadi ɗoyngol mumen arde e dusde amen ɗo e radio Dingiral Fulɓe, sababu ɓinngel maɓɓe, baadiragel maɓɓe, miñiragel maɓɓe, Dia Adama Boubacar. Mamin kaalano ɓe jooni kamɓe fof woni ɗo. Ba Abou Demba ko gorko pullo moƴƴo no feewi. Gorko pullo kadi jiɗɗo hoore mum. Onon mbi Seydi Ba Pullo. Ɗo min jot kanko fof min kadi ada taw. Ba Abou Demba. Koye kawmiraaɓe jeya. Ba Demba Ali. Pullo bele heɓe darde wasi ñaage ñawna ñawla. Ba Demba Ali. O Piyaaji Mahamadou wi hannde kala e sago ara ɗo. Kawri ɗo e Madi Paari Cillani. E mbaynigu amen fadde Afrique. Min jooɗo e makko. Min jiidira kadi ganndal won hakkunde amen. Dia Amadou. Dia Oumar. Oɗon nganndi Oumar en. Ñande Oumar ibn Khattab tuubi e Makka. 100 debbo, debbo ɗiɗi buusi. Oumar en ngala caakan. Oumar en ko joom geɗen. En mbimo Seydi Dia, bisimilla makko, mbon ɗo jooɗi. Haaju makko fof hannde ko oɗo jamma. Musidɗo meɗen, e kadi ko ɓiyen ni. Eɗen mbiya Massa Kourou, Massa Kanda, Ibrahima Coulibaly. Kadi eɗon nganndi gille pamɗaani hakkunde amen kaw makko Demba Da to Banaaji. Ba makko Demba Da to Banaaji. Gille nden omo jogii heen teskuya, Allah addi mo hannde. Ɗum kadi kanko no woni timoye kadi o jamma hannde o. Fatimata Sy. E Fatimata noon, so mbeɗa ko noppam ko mema noppam kadi esam ko wiyete ko Fatimata. Noon Sy Sawane, bisimilla Sy Sawane. E jaajirɗo men noon Amadou Ba tawtoraama yewtere nde. Jonde hannde nde, hirde hannde nde, invitation Hamady Paté Sylla en nde, en mbayni ko muɗum Diaɗam Boubacar e famille mum. Dia Mamadou, oɗon nganndi Mamadou Dia, Mamadou Boubacar. Kanko woni chauffeur mo janngiraani fere mum jamma, fere makko wonaa denden. Kanko heewi Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Min mbimo seydi Dia, cewndel wiyetee ko cewndani. Pullo Dia, jaabi jiiɗi kadi bajji nemi ni laari bajjan mbaɗe. Mbattaaki mbaaldani e ñamaande. Musidɗo meɗen Abou Niang. Oɗon nganndi kono mbimami ni kanko Abou Niang. Kanko Abou Niang, ko min jooɗinooɓe wiide wadde amin mbaɗa bande makko tan spécial. Jooni noon, bande radio Dingiral, ɓe bayondiral hakkunde maɓɓe wonno kamɓe ko famille o ko gooto, leñol gootol, jooɗiɗo banndiraaɓe jooɗiɗo min ceerndaani. Jonde hannde nde, kanko ne siwoyneere makko o waɗore heen, fof yaada laawol gootol. Minen fof min ƴetta heen yahooɓe Ferlo, yahooɓe Damga, yahooɓe Ngenaar, yahooɓe Mauritanie, fof nawora kasetaaji ɗi taw gooto fof ne waawa heɗaade yewtere nde. Ɗum noon mbimo Seydi Niang. Oɗon nganndi Bakar Dia Demba gonɗo to e Sénégal. Kosam mum hulaani. Min mbimo jam hiire makko, min calminii mo. Kanko e Kardiatou Tokar makko fof ɓe tawa. E Haruna, Haruna Boubacara, Hammadi Tokara Mamum. So wiyama Haruna, Haruna Boubacara ko Hammadi Tokara Mamum. Ko mawniɓe mo ɓe jawaaki. Ni noon moƴƴi enɗam. Ba Fatimata Abou ko min jikko. Ene wiye bisimilla muɗum. Radio Dingiral Fulɓe. Ba Jibi Abou ko min jikko. Sow Yaya Samba e Sow Moussa Samba. Oɗon nganndi ɓee ɗo kadi ko banndiraaɓe. Jonde amen ɗo première nde ɓe tawa, kamɓe Dia Mamoudou, gonɗo jooni e foftere mum Mauritanie. Dia Mamoudou Dia, Dia Mamoudou Yero e joom suudu muɗum. Ɓe tawanoma ɗo première Hamady Paté Sylla ni jonde muɗum ɗo. Haa jooni min kaalde makko téléphone, o wi bisimilla meɗen jonde nde kadi enen makko ngondi to woni to. Ɗum noon banndiraaɓe sehilaaɓe, monsieur Touré. E Aan Sileymani. Sileymani Aan. Oɗon nganndi Sileymani Mamma Sada. Sileymani Mamma Sada. Dia ilmin jaadi jumalin dia furbalin. Gorko toro ɗum haɗata ɗa tan bonani jikki janngani wuurduɓe kadda. Seydi Aan. Mo andane peeje muɗum. Andane saha muɗum. A manani sehilaaɓe muɗum. Giɗo radio Dingiral. Tampanɗo radio ngo. Jiɗɗo kala jiɗɗo radio Dingiral. Sileymani Mamma Sada to Beynaaɓe. Ko Seydi Aan. Laaɓi noon omo yiɗi radio ngo, omo yiɗi pulaagu. O feññini noon Hamady Paté Sylla ni. Boloŋaaji mbasan coodaaɗi 400 euros. Allah nen. Arde père muɗum paɗe 50 euros. Sooda kufune mbaɗa e hoore ma, yaada e doloke. Ɗum fof de wona ɗum kalan. Ɗum fof de. Hamady Paté Sylla ne wawi tawa dokkama ni ko heewi. Ɗum no hokki kam ɓuri ɗum fof. Déplacement. Immaade ɗo woni ɗo. Haa Paris 19 FM, 81,1 Paris 19 FM. Laabi joyi yeeyde Hamady Paté Sylla. So nani mi sellano o yaha. So mayrama o yaha o yeeyami. Ko ɗum ɗum. Neɗɗo sa yiɗi ɗum tan ko jaranma. So a yiɗi neɗɗo, daña ko o jaran ma de. Seydi Aan. Mamma Sada, Allah hokki ɗum geɗal no feewi. Kono noon, woto heɗo tan baaba ma janngiino Qur'aana yoni, walla taana waawi Qur'aana yoni. So a tawi baaba ma ko waliyu jannguɗo, so a tawi taana ko jannguɗo jannguɗo. So a tawi baaba ma ko ganndannoɗo nayi wonno, hay so woppi nayi ɗi aan, soora so kolse 10 jogoɗa. Ɗum baaba ma yinno. Kala ko baaba ma yinno yiɗi ɗum. Kala ko baaba ma yinno ñaamde, so maayi ko ɗum woni sadaka muɗum, toujours sakkata ɗum ɗum. So jinnaaɗo ma maayi, ko ɓurno yiɗde nguurndam makko. So maayi, sakkata ɗum toujours e ñalɗi aljumaaji. Ɗum noon, dake so a tawri baaba ma huunde, woto hokku ɗum. Nelnude. Amady Paari Cillaani hoɗdu ndu, wona min feeñi men. Min mi rundu Paari Cillaani. Janngini min ko baaba mo tokkoso e wiye Samba Cillaani Booli. Tawi baaba men nannga service ene Ndar, ene wiyata Attar Mauritanie. Kono cukalel mi adda Samba Cillaani jannginam mo. Min ne jooni ɓiyam ne wiye Amadou, mi jannginani ɗum kono waawi. Ɗo tawi ko Badou Samba wi ko tawa ngal tampinani mo golle ma tañƴo. Radio Dingiral Fulɓe. Banndiraaɓe sehilaaɓe fulɓe funnaange e hirnaange rewo worgo, oɗon njaafo. No min mbaɗiri yeewtere nde ni, ko noon nde haani yaarude. Ko yeewtere jonnde Pulaar e Pulaagu. Ko yeewtere jonnde weltaare mawnde no feewi. Banndiraaɓe ngoppi haaju men e hannde mumen nan ɗon jooɗi. Jaata Boubacar wi Amady Paari Cillaani, a yahata koota. Njooɗɗa, njooɗoɗa e ma nan ɗon e banndiraaɓe maɓɓe, ƴiiƴe maɓɓe. Sabu ka radio Dingiral, ɓe mbiyama an woni awo, an woni afo Dingiral. Non, so a yiɗi hunde, daña ko hunde jarama. Seydi. E Dia ya Sidi Moussa Fahalil, Tafsir Rahman Hamme Yero Diatta, Dia Diatta Jamaɗo. Bajjo ɓurɗo fado kebbinaɗo ɓiɓɓe. Bajjo ɓurɗo fado kebbinaɗo ɓiɓɓe. Dia. Anndi min hokkude min ñaagoto tan, mi hokka mo min ceerta ɓurni mo fawudu. Gondigal ne heewi yawaade, gondigal ne muusi no feewi, banndiraaɓe, ma wonda e muñal. Kala wonduɓe ma muñondirde. Hay debbo e gorko ɓuri yiɗondirde, ɓuri waawde ɓattondirde. Kono ma muñal wona heen. Saka noon gorko e gorko tan ngonda e suudu. Hakke duuɓi capanɗe. Ɗum ko yiɗde ɓattude, banndiraaɓe. Gondigal ko muñondiral, si min ngondi muñondiral. Neɗɗo ne metti wondude. Ɓii Aadama ne faaɗi. Idi Sisoko. Jibi Sisoko. Banndiraaɓe, ɓinngel men Jibi Sisoko, Allah addi ɗum jamma o. Wonde nen makko Fatimata Sy, ɓe ngari nootaade teddungal ngal, ndeysaan. Mbayno ko Amadou Paari Cilla e nder Dingiral Fulɓe. Ah, wallahi, Seydi Dia. A haali pullo, wallahi ko pullo. Gorko pullo moƴƴo, jiɗɗo no feewi. Jaaño jam. E Buubu Dikko. Oɗo gorko masinanke, Dia ko masina. O hoɗi koye kolli, o wondi koye wambaɓe. Omo anndi maanaa ko woni hoddu, omo anndi holi ñeeño. Ɗum noon mbimo Sidi Dikko. Jooni o tawaaka hannde, somo tawno jamma o, wallahi o tawe. Ɗon noon o woni ko Afrique, wona Mali. O wi o yahata, o wiyani Amadou Paari Cillaani. Mi yaani mawɗo Bambaɗo. Mi wawa yaade, mi yaani mawɗo Bambaɗo. A fada wawa waɗde. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Koyngal kay, kala to ngal yetti ngal daaƴi ɗon, ko yidde woni ɗon. Yitere kay yettoto welaaka. So yii kadi, ɓaaƴe kadi mema kadi memta ko yitere. Hinere kadi toujours ko welaani en ara e mum. Kono ngal ɗo koyngal ngal, Kala to ngal yettii ɗum ko yiɗde addi ngal. Waawaa yaade to ma so wonaa giɗo ma. Hannde France, banndiraaɓe sehilaaɓe, jamaanu o jooni o wayliima. Jamaanu o wonno e o ari haa to o ari ɗo. Anndi huunde so juuti laawol, so mawni, so juuti tan ngol waɗat ceɗi. Kala njiiɗa laawol ngol juuti ngol ɓooye he tan ngol waɗat ceɗi. So ɓooyi waɗa ceenal walla waɗa gaawi, mbiya aɗa looro heen oto ma tourna, oto ma cela. Jooni noon ceɗi keewi. Jamaanu o ari hannde haa ɗo ari e jamaanu giiro, yimɓe ngoni koye giiraade, koye giiro wona. Raɓɓiɗini ñalawmaaji, raɓɓiɗini duuɓi, raɓɓiɗini lebbi, raɓɓiɗini jammaaji. Fof koye giiro wona. Giiro raɓɓiɗini fof. Jooni ñalawma ne raɓɓiɗi, duuɓi ne ndaɓɓiɗi, lebbi ne ndaɓɓiɗi, fof ne yaawi. Fof ko giiro waɗi. O giiro hannde noon neɗɗo o dañci heen haqqille, dañde e giiro haqqille ɗiɗo ete suuji. Sa mahani galle tawa aɗa e France, mi mayi jam, haa jooni a mahani galle, mahani galle weeɓani. Haa jooni kaari soodani galle. Galleeji nana coode, teereeji nana coode, nayi ne coode, baali ne coode, beyi ne coode, otooji ne coode. Hannde oɗo sahaa gooto fof ne wonde e feere ene giiro. Kono noon banndiraaɓe sehilaaɓe, hol paamirten yimɓe ɓe neɗɗaagu hedde mumen ɓe keddo e neɗɗaagu hanki ngu, keddo e ndimaagu hanki ngu? Hono ni hannde no jooɗorɗen ɗo hannde ni. Hono Seydi Sey en wuro Moolo e wuro Moolnaaɓe ni mbattani hannde Amady Paty Sylla. Ɗum ɗo ko hanki o. Kamɓe giiro mana njino jagnani. So woyino hono ni, so worino hono ni, banndiraaɓe heɗiiɓe radio Dingiral. Horooɓe ɓe mana no coftat sukaaɓe ɓe njannga kolli, njannga asko, njannga daari, njannga fof. Kono so wonti so ñeeño are ma tan mbiya yo dawni ɓe ndawra ni. Aduna ko heeda heedi, gooto fof jogii to heedi. E sa ari kadi ma nandi no fedde jooni tokosere nde. Naatɓe 2000 tawi, 2000 tawi ne nguuri seeɗa. Ɓeyde 2000, mawni 2000. Ɓen mbiya kam ɗum ɗo kam taw ɗum min ngannda ɗum. Ma ana ala haaju. Kono noon Saada Bambaɗo, Saada Madi Bira o wi hono ni jooni. No Haruna Arda Boubacar ni. Walla no Seydi Kokko ni jooni, ɓeɗo so ni njeyi kolli jooni gila no poti ndani. So neɗɗo yehi hoɗdu gila ko cukalel. A mawni ɗum haa woni ma nande noon mawɗo kellifaaɗo, aan kay ɗum ma annata ma kadi, aan wurata ɗum. Jamaragal hatta mayde, mayde hatta mayde, korsa hatta mayde, walla yiɗeede hatta mayde. Ousmane, hono mbiri lacciri? On mbiri lacciri? On nganndi commerçant mawɗo. Amin ciftanamo e jonde nde mbayni ɗum. Ɗo ko aynaaɓe tan jiiɗo, ɗo ko Biidi Kole. Machine ko wenndu ko Biidi wiyetee. Durooɓe ɓe noon so kawle kiiɗi, kayru kono ɓoytori e ndiyam. Huɗo barawa ko. Kala ko ne fayna nagge ne yonna nagge e mbaalu e mbeewa ne toon. Kono heewi pobbi ne heewi barooɗe. Ene heewi boyji ne heewi ciile. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Kono noon mbi sa haali Biidi tan noon, barooɗe ladde ɗe ndiɗa. Sa haali Biidi, so beyɗi meeli, pobbi ɗi mana ndilla. So beyɗi meeli, boyɗi ɗi ndilla. Kono noon yalla na Biidi, gorko jamar tan yaade Biidi. Nayi, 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 so pullo ɓuri e nayi. Limmi lamma limbar sowroji, pullo ɓuri pullo Allah e nayi. Banndiraaɓe, kooten e ngaynaaka. Hannde nagge heɓotaako. Ɓe mbi nayi ne maaya, ne maaya, alaa ko maayata. Wiyama aduna o tagga mbo leydi bertani ne, eɗen njaha heen, eɗen njippa heen, eɗen ndiira, eɗen cooda heen galleeji, eɗen ñaama heen, eɗen njara. Wiyama ndi leydi janngo ko ndi taggeteendi. Ɗi ko haali gonɗo e dow mayri ndi noon. Hatta Amady Paty Sylla ndi dañi kaali sooda nayi. Est-ce que nagge? Ɗi mbeli gila e combe lombe saka gongira e gonga. Aboña, ɗi mbeli gonga e gonga. Min nganndita on saha sukaaɓe mbaɗi nayi leɗɗe. Ko wayno combe ni, ne ɓuƴa, ene ɓuƴa gallaaɗi, mbiya nge ko lekki, nge ko On saha, sa heeli heen, Allah waɗa tan joomum fiyete hello. Gila nam, gila ɓakkere nde, sa mahi tan, sa heeli ma ngaari tan neɗɗo fiyata hello. Gila nden noon ɗi puɗɗi ñaadde. Haa e ñalawma hannde o, kala ko memi nagge pullo memma. So pullo rewe nayi mum, kala ko yotti nayi ɗo yotto ɗum. Jamma hannde on ciftiri o debbo pullo o. Debbo Mbaal Siina Mina Samba e Monna Bay Bula. Jom woyde Aali Diallo, jom woyde Aali Sawa Dañde. Bila Birama heñaaki, weñaaki, jeelaani, jeendaani. Sokkaani, wekkaani, dawaani, gesirtaaki, nambiɗi. Tiko to ko diwa quatre pile, so mo seeɗa sono to ɓuri ɗam poofaani en nguuri nande miski. On o wi kanko de kam, kanko mo, on e nangi mo tan, hono pullo yo woppirta pulaagu, welsinto pulaagu, haa wiye bonni pulaagu. Radio Dingiral Fulɓe. Woni mo Seydi Ba. Awa woni Asata Samba Amadou Makka. To Mauritanie, wiyetee Jubbayi. O wiyani Baari Cillaani, eɗen njaada haa to Allah haalni en e nguurnameeje meɗen. Min eɗen njaada haa e nden. Déplacement haa maana galle. Huunde fof waɗaama. Ñande dimanche, déplacement o immo ɗo e yimɓe makko haa kadi haa dungol Hamadi Baari Cillaani. Paris. Sa yiɗi daña ko neɗɗo jaranma. Min mbeddira noon Ablaye Madina Gounass, Ablaye Wolle, Ablaye Ndiaye. Ko giƴam, ko sehilam, kadi ko neɗɗo jiɗɗo min no feewi. Woni ko Zambi. Hannde karwas o kanko jogii. Ko noon o wayi wonde dimo, ko noon o wayi wonde deeƴɗo. Oɗon ngonda 24 heures sur 24, haanani konngol Ablaye Madina Gounass. Banndiraaɓe, jaambaraagal hatta maayde, mbaadi hatta maayde, korsa hatta maayde, walla yiɗeede hatta maayde, jawdi hatta maayde, mbaadi hatta maayde, ɗum fof ko bannde. Sa yiɗi jooni Yero Dooro Mamadou Faty Diary en. Fatili, Tijjani Anne. Kulli nafsin zaa'iqatul mawt. Ko ɓooya aduna fof wattinan maayde. Banndiraaɓe, Radio Dingiral salmini Fulɓe. Min calmini on funnaange, hirnaange, rewo e worgo. Koye siwoynere noon wona. Nganndon noon ko watte ɗo ko woni koye ustaade. Ko kaalnoomi jooni ko. Yonta jibinaaɗo jooni o, so ɓe tinnaaki ko woni e jooni ko wona e ustaade. So min nani ko min yahooɓe, koye paɗe amen min njooɗi jooni. Min nganndaa nde wonata, min nganndaa nde wonata, min nganndaa ko hannde, min nganndaa ko janngo, min nganndaa holnde wonata. Ko min yahooɓe. Mbele so min njehii, ɓe mbiya joŋe ma yo joŋe hoƴe. Mbele won joŋe hoƴaaɓe jooni? Oɗon ketto radio Kono ɗiɗo jammaaji noon, hono ɓee ɗo Fulɓe, so ngoppaani waawde hono ni, so yimɓe ngoppaani yiide hono ɗum ɗo e télévision ŋaaji walla keɗo ɗum e rajooji, ma addan kadi ñande ɓe tinnaade. E sa fuyni huunde ƴeew, lobbo dikko Pullo Samba Bamba Demba. Ñalawma hanki, banndiraaɓe sehilaaɓe, Pullo so ne yaha wurna ƴetta ko darogal e wonde e mbeɗu. Darogal manngal ngal ne wondi ɓirdugal manngal ngal. Ɓirdugal ngal hippe dow mbeɗu he. Sa yettiima, joƴƴina darogal ngal, kippa mana ndi woto ngal yareede, ƴetta ɓirdugal ngal, ɓirya, tuppa, kippa. Holi cehannooɗo lahal ngal labbo? Hay ɗum nen ko ustaani. Min debbo fof mo jiinoomi nden ne waɗi doɓɓe kaŋŋe piire noppi muɗum. Jooni ɗum musibi ko mi wiyata ɗum ko. Hay soko doɓɓon tokson kaŋŋe piire mbaɗa e noppi ma ne welan min. Woni adresse. Debbo pullo so waɗi, debbo haal pulaar, so waɗi kaŋŋe piire nofru muɗum, hay so ko woto tokoose, ɓayru kaŋŋe, wallahi no weeɗi yimɓe. Kono est-ce que ngal pinal ngal naatɗen jooni are nder men, ngal walli en, kono kadi won ngal ñaame men. Banndiraaɓe rewɓe, banndiraaɓe fulɓe, ƴette kaŋŋeeji ɗi. Kaŋŋe kañum ko jiiɗa ko majjata, maayata, ko ko ronete. Nguurda e huunde, way kono leydi galle ni, way kono leydi ni. Kañum ñawata, maayata, fawgata, ñammintaake, pinngetaake, sorfata. Kaŋŋe ne ko noon wayi. Sa ɓornima kaŋŋe o haa natti yidde, totta ɓiya. Ɓiya ne kadi so ɓornima haa maayi, totta ɓiya. Ɓiya noon tan haa aduna gasa. Way kono ngesa waalo ni, ronete. Noon banndiraaɓe fulɓe, Amady Ba Cillani yon mbaɗ kaŋŋeeji doɓɓe e noppi mon. Mbaawa, min mbaawa sernude, min ngannda oɗon tedde pulaagu, han min ngannda oɗon kedde hanki mon. Gude leppi cañaaɗe so njii, tinne coode kadduɗe. Radio Dingiral Fulɓe. Alasan Mberke Sadio. Diallo Alasan Mberke Sadio Ndindooli. Giɗo Hamadi Paari Cillaani, on mbiyatmi joom mbowtu jamdi mo waabaani jamma. On kay fof ta taƴata yulata. Diallo Alasan Mberke Sadio Ndindooli. Jooɗii ko Masi Palaso to walla le Bakkunde. Duuɓi 40 wona balɗe 40. Ngal cehilaagal wona demere. Ɗum ngal ɗo cehilaagal wona worso worsoode. Ɓuri heewde hannde cehilaagal hannde ko heewi heen ko worso worsoode. Minen ko fimde ko fiɓi haa tiiɗi fiɓtataako. Ɓuri heewde cehile hannde he ko heewi heen ko worso worsoode. A tinta tan worsi to. Allah bonni cehilaagal fof ko worso worsoode. Gilin caɗi. Diallo Alasan Mberke Sadio. Juulde fof mo joganiimi maana 300 euros. Juulde fof, juulde fof, juulde. Lebbi ɗiɗi fof mo joganii nenam maana 100 euros. Ɗum ko mankata, ɗum ko leylan haa walla haa. Meeɗa mankude. O immo place ma kadi maana debbo ko ne o jala e tereñ, o ara haa maana Paris. Ara yiide mi, salminde mi. Eyi, nan nani salminoyde maana ñaagotooɗo de wona huunde newinde. Wonno yimɓe heɓa ko sababuuji. Min ka so arana marata en ko. Ɓe heen so ari mo yiyata. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Ñaagotooɗo sewaani hoore tan haa ngel law. Kono cehilaagal ko gilli ngoni goonga. So a yiɗi neɗɗo jannoo ko jaran ma. Mi nani musidɗo am o ne wini. Ko neɗɗo yiɗi waawi ɗum. Abou Niang. O wi ko neɗɗo yiɗi waawi ɗum. O wi mani Paari Cillaani. Mi naam, o wi ko neɗɗo yiɗi waawi ɗum. Mbiɗa yiɗma. Alhaji Samba Niang ko miñi ko amin mbeltinirɗo ɓen amen jonde hannde nde mbayino ko waɗi Paari Cillaani e Fulɓe ɓe. Jaari Demba Laam. Eyi, ɗum ɗon ko soknaaɓe Abou Niang, Abou Demba, Alhaji Demba. Jeewo o ko Jaari Demba Laam. Noon. Deuxième en femme ko Oumou Hammadi Diallo. Alhaji Demba. Alhaji Samba Demba. Alhaji Samba Demba. On ne kadi ko miñi ko. Mbeltino ɗum e jonde nde. O hinno ko wi ko Hamadi Paari Cillaani tawa mi gali. Joɗɗen face à face, mbiɗa jogii banndiraaɓe kuccondiren. Kono ni Allah golli. E ñaw ɗum waɗi ɗum. E Seyyen. Jaggan en masiŋaaji ɗi ko Alassane Touré. Ko musidɗo meɗen, ko ɗo min tawi, ko koddigal maɓɓe. Anndi Farba Saw Buwa e Farba Saw ngel, banndiraaɓe sehilaaɓe, min ɓayri min mbaɗi yimɓe présenté, min kaala noon Saykou Oumar wadde ɓee ɗo. Ko wiyetee ñaagotooɗo woto ƴeew to ɓuri heewde ɗo. Saykou Oumar wi ɓe ƴeewi ƴiiƴameeje moƴƴe ɗe, ɓe njehi haa ɓe njoñi seeɗa tan ɓe ñohi. I sa ñaagiima neɗɗo mo alaa, holko waɗanta mo? Holko waawi hokkude mo? Enen de capaato, manda, ɗum pullo gooto wiyee capaato, ene jeyaa ɗa, ɓulli baŋŋe Magamba to, toon on pullo gooto ne jeyaa heen toon. Pullo gooto ko joom nayi, ko jaarga mawɗo no feewi. O wi hannde men yaada e huunde, en ƴeewat konngol Saykou Oumar ngol. Konngol wali won ko wali o haalde, en njii jaarga mawɗo jooni. Njehen ñaagoɗen jaarga mawɗo. So hokki en, ngannden kam dokkal kam nag, waawi hokko tan ko jogii ɗum. Saykou Oumar ko yiɗa ñaagoɗen tan. Ɓe payi toon, pullo o wiyetee ko Cambaajo. Ɓe tawi Cambaajo ne orna 1000 nagge. Nagge wayi cadde on saha, nagge wayi famɗude. Wayi settude heewde. Ɓe jotti, ɓe paandi Cambaajo, hawri ñalel mum ne heli. Ene haɓɓa koyngal ñalel ngel. Aywa, ɓe mbi Cambaajo dimaaɗi maɓɓe Kuufi Cambaajo ne jooɗii tan, hoyni ɓe, o wi, "Bisimilla mon, jeyaaɓe Allah." Ɓe mbi, "Minen de ko min awluɓe, min ngari ko ñaagaade ma." E awluɓe jooni ko awluɓe Sayku Umar, min ngari ko salminde ma e ñaagaade ma. Cambaajo hoyni ɓe, wi ɓe, "Bisimilla mooɗon, paamon noon, ɓernde welaani ndi. Saɗa ñaagoo neɗɗo, yo taw ɓernde mum ne weli." A yii on tawi mbiɗa haɓɓa koyngal ñallam, ñallam ne hiri. Oɗon nganndi kam wonde mette. Ɗum noon ɗo kam oɗo sahaa on muñana kam tan. Ɗum jogii problème mawɗo. Kadi ñallam ne hiri jooni. Mbiɗa haɓɓa koyngal ñallam, mi anndaa daɗa, mi anndaa daɗataa. Min kam oɗo sahaa mi waawaa awlude. Ɓe mbi ko Sayku Umar haalano en puɗɗiima yiide. Oɗo pullo noddi ko ndammiri tati. En njahata toon. Ala noon, towata ko ƴoogto yo, ala hay ndiyam. O wi kon ƴeewte koyngol. Ketto radio Dingiral. Ɓe njehi ɓe ngari haa ɓe paandi pullo. Debbo pullo, debbo njaadi, debbo mo jippaa ɗo, o wi aan kam. Ɓe awluɓe aɗa sikki wonaa e ma tiindi. Ande a barke ñeeño haa ngaka. Ñeeño kadi darta ko jogii, wonaa enen kadi ngalaa jogii kono ndammiri on tan. Hay so en mbiyeɗe, hay so mbiyeɓe jippan ɗo e hoddimɓe ɓe njaɓata, ngari ken mbasa. O wiyata pewjen de, ɓe tindi koye meɗen. Banndiraaɓe sehilaaɓe, rewɓe on ko tinnaade, debbo weeɓaani. Debbo wi mo, "Bamum kaari, ƴeewne sukaaɓe, ƴeewne hoɓɓe ɓe, ko ɗo ɓe paydi." O wi, "Jooni holno mbatten?" O wi, "Jooni aɗa jogii ndammiri tati. Eɗen njogii ndamndi nan heen ɗo ne wuuri ndi maayaani. So ɓe ngarii, mbaɗen ndamndi ndi, mbaɗen bottaari, kedden heen, so mbaali ɗo mbaɗen hiraande, mbeewa ba ndokken, keddorɗen gooto ko Allah jogii." Debbo fewji ka, o wi, "Noon mbiɗa?" O wi, "Noon mbiɗa." Awluɓe ndaaƴi dimaaɗi ɗi tan mbiya, "Assalamu aleykum." Gorko pullo wi, "Maaleykum salam. Bisimilla mon galle." Ɓe keñi tan, ɓe njawni dimaaɗi. Hankadi ne anndi joom puccu kañum yiɗi gafake. So puccu mum yari caggal mum tan ko puccu ƴakki. Puccu ɗi ndokka ko ƴakki tan, Hamadi Bile Bini Sange taw daande mum mana weeli, hoore mum junniti. Ɓe mbaali, ɓe ñalli tew haa ɓe kaari. Pullo o wi ɓe, "Min de mi wonaa jogiiɗo no feewi, kono noon mbeewa nana mbaɗon, tujaaɗo fof mbaɗon." Ɓe kooti, ɓe ngarti e Sayku Umar. Ɓe kaalani Sayku Umar ko ɓe mbi ko, ɓe pilani ɗum Sayku Umar. Sayku Umar wi ɓe, "Eeyi, mi haalanino on tan, mi wino on ñaagude wonaa to heewi ɗo ƴeewetee ko ƴiiƴam, ƴiiƴam won ko jaɓata. Ƴiiƴam won ko jaɓata." Radio Dingiral Fulɓe. Banndiraaɓe sehilaaɓe, Sayku Umar wi ɓe, "On nani?" Ɓe mbiya, o wi, "Dokkuɗo on maana dammuwol o." O wi, "Mami du'ono mo, to won ɗo ko ɓulli ngonat ɗon haa maana aduna o gasa. So Allah jaɓi ko ɓulli ɗo ƴoogata koye ndiyam, ɓulli ɗi ngonata koye damal galle makko. O wonta ƴoogtoy hankadi ko hedde makko." Sayku Umar ko mo du'aaw. Haa e ñalawma hannde maana ɓulli ɗi ne mbaɗa ndiyam. Ɗum woni noon hannde, banndiraaɓe sehilaaɓe, yo ɓe paam ɗum, ndimaagu ngu ko hono ni. Sinno jooni kay ko jawdi tan wonno tan, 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 tan e ñalawma hannde o, hannde oɗo kay hannde. Hannde kay oɗo sa'a, hannde oɗo sa'a kay. Ko gorko pullo o ko haali ko, goonga mbaɗi paali sillande, o wi, "Hannde kam Ba Masiden karano e sa'a oɗo, kawrano ko tampere ni, nayi keewaani." O wi, "Hannde noon mataw ko changement manque, kono hannde kay alaa ko ronka, wonaa nayi, wonaa kaalis." Ɗum kam ko goonga. Ɓayde gooto fof jogii maana, en jogii josogal mum jeyngel, aɗa so jolaama tan jumat, yotto tan banque juma, jumuri ma piya, walla ñaama, anja haaju ma. Tawa e gooto tinaani. Hannde kay jogaa he ko sansi tiiɗi. Ɓe hanki ɓe noon kadi ko ndi tan wayi. Kono noon wonaa fulɓe fof njaadi wonde. Ñeeño noon so ne jogori dañde wune, Allah hokka mo wune, Allah hokka mo moƴƴere, o wona ñeeño moƴƴo, o wona ñeeño mo wonaa jennoowo, o wona ñeeño mo wonaa jawoowo. Kadi maana kala ko Allah hokku ma, ngannda ko ɗum Allah ɓettan ma. No jamaanu o wayi fof, kala no tolni keɓata tan kadi ko muudo ma o, keɓata ko arjigi ma o. Ɗum waɗi aduna o no waylodiri ni, no min tawirno aduna, no min jiirno ni, eno wayi ni fof min mbaawi yaadude heen. So neɗɗo waɗi ni, min jaaraama, so waɗanaani min amen kedde Allah. Allah ne yaaji no feewi. Ɓotel muynoyel mbeɗa ɗum fof gooto jofaani. Ɓotel muynoyel mbeɗa aduna fof gooto jofaani. Ene wara ngel. Dia Adama Boubacar, jarnama Tawakali Dia e karama Allah ko ɓanna ko Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Gorko ñeeño ƴoƴƴo, kadi ko belɗo kosam, moƴƴo yumma e baaba fof. Ceydel Kase. Jarama kadi jaaji yalno haali, keeri e ɓanno ko yalno. Seydi Kase Maabo. O gorko Maabo jogii hakkille. O waɗa déplacement, o yaha o mbeɗi salmina e Baba Hammadi. So a salmini e Baba Hammadi kadi, mana wooda ko addi. O wi Baba Hammadi, bisimilla. Mbimi ko ni nde barke heɓorto. Banndiraaɓe sehilaaɓe, kanko Ceydel Kase, amin mbeltanii mo. Radio Dingiral ne yetta mo no feewi. Sabu neɗɗaagu makko e sabu moƴƴere makko. Jaado Boubacar woni jawdi. Banndiraaɓe sehilaaɓe funnaange e hirnaange, rewo e worgo. Min calminan funnaange e hirnaange, hay min ngoppaani. Leñol ngol, banndiraaɓe, eɗen njetta Jaado Boubacara. Radio Dingiral fini, Radio Dingiral holli, Radio Dingiral maana no yimɓe fof paamodiri, kadi gannde keɓaama heen, pinal heɓaama heen, waajuuji keɓaama heen. Ceerenɓe kaali, ene mbaajo e Radio Dingiral. Ko kewe aduna e fof ene yalta e Radio Dingiral. Hannde ñalawma, hannde o, hannde, hannde, hannde o, mi wiyaani radiooji keewaani e aduna he, kono hannde kanko, hannde konko teet to radiooji. Radiooji gonɗi Europe ɗi. Bannge heɗeede. Sabu fof ngu timmini. Saɗa heɗo Radio Dingiral subaka fof ma heɗo heen ko welma, tawa wonaa Madi Paari Cilaani. Madi Paari Cilaani woni donkuɗo heen ko watta ko. Jannguɓe men ɓe kaalta e makko. Ko wayno Sow Moussa Samba en. Alaa pop katante leñol en. Yimɓe heewɓe, faamɓe, annduɓe fof ne kaali e ngo radio. Haɓe doctoreeɓe kadi ne kaali e radio ngo. Ɗum noon, ngoɗo radio de, ngo walli banndiraaɓe sehilaaɓe. Eɗen poti duwaaw, eɗen poti duwaaw, eɗen poti duwaade. Oɗo suka pullo, yo Allah hokku mo sago makko, Allah juutna balɗe moƴƴina battanɗe. Ba Samba Bokar. Ba Samba Bokar. Gorko Mbaal, Sina Mina, Samba Monda Babula, Jomoydu Ali Diallo, Jomoydu Ali Sara Danjo, Ba Samba Bokar, to Gase Doro. Ko gorko Mbaal, Sina Mina, kanko heɗen min toon radio Dingiral. Kanko yahata haa Mauritanie, jokkondira e aduna o fof, mo itti min kumpa toon, kala ko kewi toon aduna he. Kanko Ba Samba Bokar, kanko humpitta min ɗo e radio Dingiral. Jonni en kadi to radio bannge Sénégal to, haa Madina Gounass, haa diiwaan on to fof, e jokkondire radio Sénégal, jokkondire radio maana ndirno haa ɗo e radio Dingiral Fulɓe. Darani en toon ko Hajji Sall. Cukalel moƴƴel. Eɗen mbiya mo jam hiire makko. En calminii mo, en njuuriima mo, en njettii mo, en ndu'aniima mo. Eɗen mbiya mo kadi yo ɓeydu tinnaade. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Ñaa. Aboubacry. Tokara Bab Siddiq. Abou Alhaji Demba. Wallahi, konngol ngol naati hakkillam sanne. Ngol naati ɓerndam sanne. Aɗa yinma. Ko goonga e ma. Ɗum alaa cakande, mbiɗa yinma. Fijirtaake. Woni kaba nayi. Kanji jogii limbi lamba limbal soorooji. To ɗe ndewi fof njeeɓi ko ñalla waala, ɗi mbaɗaani jawe, ɗi mbaɗaani lambi e ɗum. Ɗi Ngalaa cuuraay. So ɗi ndewi fof ɗi umma. Nayi, nayi. Ɓirande heccere nde jooɗi. Keɓa ɓirande nde ñaama. Goolo muyna. Ɓirande sa jolaama, ɓennda. Sa fenni kuyta. Ndefa nebam sirme. Cuuce nana heen njalta, kaccuɗe nana heen njalta. Nebam sirme ketugol. Sa jolaama njeeya goolo, mbaɗira dewle. Sa jolaama ƴetta ngaari ndi mbaɗira yanngeeji nayi. Ko Macky Sall haali ko goonga. O haali ñanden Fulɓe aynaaɓe Koungheul. Radio Dingiral Fulɓe. O wi aynaaɓe, alay sago yimɓe ɓe njiya on, njiɗa on, teddina aynaaɓe. Ko aynaaɓe njogii aduna o. Yimɓe nguuri ko teewu, ko Fulɓe njogii. Kamɓe njogii nayi ɗi, kamɓe njogii baayi ɗi, kamɓe njogii beyi ɗi. En teddini Zambi e Zambik, Amérique, dowla Amérique. Amérique naaɓe, min calmini on, min njuurima on, min njetti on. En njetti sehilaaɓe meɗen Beelel Urgel naaɓe, yiɗɓe Hamadi Paati Cillaandi, haa sikkitaare alaa heen. Hay so ko cukalel gootel tawmi e nokku, wiya Hamadi Paati Cillaandi, aɗa ngel cukalel teddinata kam. Ɗum ko kamɓe Beelel Urgel naaɓe fof. Surtout Jibi Ceerno Juurde, gorko Njaawe Njaalaɗi, kateeji bagi newe ni laaɗe baƴi en mbattaaki mbaaldani e ñammaani. Jaawan, jaajan Surullahi wal Fatu. Jaawa alaa bonɗo. Jibi Ceerno Juulde ɓuri e gaboowo. Mamoudou Mamadou Sall Hamad Dade Pulle Jali Jeri Jali Tiwal Waade Jamel Sall Laamotooɗo. Seydi Diallo. Ɓe ngari waɗande mi kiraaɗe e nder gaboowo. No hiraande hannde nde ni. Ujunnaaje keewɗe, teddule mawɗe, Libreville Gabon. Haa on sa'a, gorko ceɗɗo, maayɗo acci galleeji million ŋaaji, gorko ceɗɗo jontaɗo no feewi. Konte, Amadou Konte, gorko ceɗɗo moƴƴo no feewi. Nde ngarmi Libreville Gabon, o huɓɓi ko kat-kat makko. Haa damal galle njaadi gam, o wi hannde ko galle kiiroyten. Toon min kiiri, soobo yobboji ɗi, curum cakkum jagguɗo ɗal ɗo. Min ngoni toon haa jenngi, o rondi toon ma dino itti am waɗe to, to, te wonta cina waɗe e poos, min ngari haa damal galle. O tellimi kanko Amadou Konte, yo Allah yurmo yaafo mo. Jawdi hatta mayde, ɗum woni kalanmi ko de banndiraaɓe. Galle fof mbo soodi ko 100 million. Jawdi hatta mayde. Ɗum so mbiɗa toujours Hamadi Paati Cillaandi fot, so mi fuɗɗo émission ko ni wiyata on. Jawdi hatta mayde, mayde hatta mayde, so hatta mayde. Gandal hatta mayde. Allah ko talubat. Buuba arɗo galle mo amna gala amin gala konto ngorori sargal ciwal. O wi so boni ko nene, so moƴƴi ko nene, laakara e nene, ala sara e nene, wala hamdallahi. Ɗum ɗon ala ko wanno ɗum, so wona Seeku Amadou wi mo, mawnata diina Allah. O yo bayata. Ɗo ko Njar Umari Sawa Donde, ngel silori fewje gelle jomen jalal, fewji bonde malani jaabi, fewje na bonde malani jaabi. Gorko pullo nana e banja e biiri banja, jiɗa ngara, gaña ngara, ɓe ndasa ngara, ndasa ngara. Du'e durtooɓe nebbe ƴoogooɓe jale durtooɓe kaaƴe siƴƴaama gonño yaama ñalnaama dimaari. Wuro ngo e Demba Saare nde e Dombo. Demba Tokara Demba, Demba Mamoudou Demba. Duuɓi 7 umri sawdan tan ɓe tuubakooɓe waɗeeɓe. O tafa ɓe koota France. Tuubaako biyeteeɗo Sil ƴetti toon kono rontidi mo. Taw ɓe njii ma addunoo gorko gooto. Yimɓe ɓe ne nganndi mo, amin nganndi kono min kaalta. O molti toon, anndi neɗɗo so yontaama tan añe. Yimɓe ɓe ndeysaan ko ɗum hulɓini leñol he. Anndi jontaaɗo haani ko yiɗeede. Neɗɗo nafoowo leñol haani ko yiɗeede. Neɗɗo jindu banndum en, teddinɗo banndum en, haani ko yiɗeede. Neɗɗo keedanɗo banndum en e nokkuuji, haani ko yiɗeede. Neɗɗo joom geɗal e leñol, haani ko yiɗeede. Neɗɗo jurmotoo leñol ne, tampana leñol, haani ko yiɗeede. Neɗɗo katante jaambaaro, haani ko yiɗeede. Kono enen ɗeeɗo geɗe pop, so neɗɗo woni ɗum, kañum dañi contrôle. Dingiral Fulɓe. Enen eɗen gañi innde. Alaa ko tampini en so wonaa kaari, kaari, kaari o. Ɗum noon, so wiyaama kaari, kaari to tan, pittaali goɗɗi ɗi tikka. Amadou Jaliba, mawnam, sehilam Amadou Jaliba. O wi won noon ko wonki, wonki fof ko Allah tagi ɗi ko ɓurdi yiɗa ɓureede. Eɗen mbeltinira mo kadi e jonnde nde, kanko Amadou Jaliba jooɗi Nara. Mbiɗa yetta mo no feewi, sabu giɗo meɗen no feewi. Ñande Adam Balde, sehilam Adam Balde, ari ɗo e Paris, waɗi mi invitation hôtel Gare de Lyon. E min, o mi addu inna baaba, min inna baaba. O itti million CFA, o hokki mi. Hokki inna baaba 170 ujunere. O wi mbiɗa yiɗi mbadda mi Amadou Jaliba, o yehi Nara, o yetti, o jippi hôtel Salam. O ƴetti kaalis, hokki Bocar Hamadou Farna, o wi yahanam Nara, ngaddana mi Amadou Jaliba. O ari ni on ñande ɓe mbaali ko hôtel Salam. 3 heures jamma ɓe téléphone mi, suudu ya Sidi Moussa faali ɗo. O wi yalla mbiɗo ɗo, hôtel Salam ɗo, mbiɗo huufi gorko pullo Adama Balde, Adama Kadi, Ummo Kadi Balde. O wi Hammadi, mbimi naam. O wi wonki fof ko Allah tagi ɗi ko ɓurdi yiɗa ɓureede. Jonteɗo haani yiɗeede. Radio Dingiral Fulɓe. Woni mbaɗeɗi jam jam. Gorko o yetti tan, kanko no yiɗa Umaril Saw Donde, o yiɗi Umaril Saw Donde maayo duuɓi 7 e tuubakooɓe, ɓernde makko kanko men haaɗi. Anndi sinno ko wonano kay mana haaside ko, haasidagal ko bone. O yehi o molte tuubakooɓe, o haalani mana capitaine biyeteeɗo Sil, o wi Sil. O wi Umaril Saw Donde en jogii lefol hariire, talkuru woturu, e lefol hariire boɗewol coy. O wi janngo so fini ma o ƴettu catal gelo ko ñooka e bomba tuubakooɓe. Ete ko wi ko waɗa ɗum. O haali ɗum mana anndiro nder Bandiagara. Ɓiɓɓe fulɓe fof keɗiimi. So weeti subaka, ma o ƴettu catal gelooki, o waɗa e nder bomba mawɗo. O wi so weli, o waɗa ɗum, so metti, o waɗa ɗum. Kono aɗa anndi mi haalano sirlu ko ittata ɗum, ko ɗum so ɗum yiɗi warde mo. Ɓe mbi min ngannda. O wi subaka so fini o haɓɓandi ma ngu, anndi Umaril Saw Donde woni hoore soore. Jamaanu kono Seyku Umar, kala nde yimɓe ɓe ene kaɓe anndi no tuubakooɓe ne ñemtinma haa e ñalawma hannde, so ɓe kaɓa, dimaaɗi ɗe, oya kono heeɗa to, oya kono heeɗa ga, ɓe kuccondira. Baareeji ɗi kadi waɗa départ, ɓe kawra hakkunde o, hakkunde dingiral ngal. Umaril Saw Donde koye baareeji jeeteɗo, so kono ɓe ndariima ga, ɓe ndariima ga, Umaril Saw Donde atto naatde ɓe haɓeteeɓe. O wi kanko atto, kanko atto haɓɓude ma, kanko atto daraade dingiral wolde. So darima e dingiral wolde, omo jogii lefol gootol talkuru ndu, o takkat ɗum e hakkille. So takki ngol e hakkille talkuru ndu, so on paɗi haw fiilima kaala ka lefol ngol haw gayni fiila ɗum. So ƴetti bombo huɓɓata. Ko wi ko waɗa ɗum, ƴetta loggel ɗo ko o waɗa e fetel mon he, e bombo mon he. Ɗum noon, so ƴeesi junngo makko tan, o wi omo ƴetta talkuru ndu, omo takka e hakkille makko. Mbiyon fe, fiyan ƴetton jaynge. Ni limo mo e leydi, so wonaa ɗum o ko wi ko waɗa ɗum. Kanko o arti, gorko Haalpulaar o arti de wonde Fulɓe, o arti wona wayno wonano kanko ni. Ɓe kaɓɓi dimaaɗi. Siil, gorko tuubaako hankadin, o anndi feere nde. O, kamɓe ne ɓe ngimmima ga hankadin, ɓe njaaɓani Umar Sawdan. Konu ngu hankadin, konu laami, konu Sayku Umar immima hankadin. Ɓe kawre mana e gorko pullo o. Hankadin ɓe miiji jooni naatodirde, Umar Sawdan nde heddi hankadin ha wona hoore soore. Ƴetti ga ndimaango muɗum, darima hakkunde dingiral wolde ngal. Dimaaɗi ne ndanndi ne keedi caggal ne keedde ene paɗi Umar Sawdan nde golle muɗum. To ƴetti mana lefol tarko hari, tarko woɗeeru ndu, omo miiji takkude hakkille makko fiilo, taw tuubaako siilo wi fe, ƴetti jaynge hankadi bombo o ƴetti. Ƴetti gorko pullo e ndimaagu muɗum haa dow, weyne leydi, fukke leydi. Ɓe ngari ɓe tawi ƴiiƴam ne arondira e mana ndiro e ɗemngal makko. Ni heddi Umar Sawdan nde. Ni woni ƴetti hoore nde, ɓe ngaddi ɗum to Liili ɗo. Kanko Ubba Banjagara. Won noon tuubakooɓe cakaniimo, ndonkaniimo. Duuɓi jeeɗiɗi kaɓa e makko. Ɗum waɗi ɓe ngitti hoore nde, ɓe ngaddi ma ɗo. Ɓe cikki Umar Sawdan nde maayaani. Ɗo ɓe ngaddi to Liili. Yo Allah dandu en haasidaagal. Banndiraaɓe Fulɓe, gooto fof ko Allah ɓettan ɗum ko ɗum heɓata. Gooto fof ko Allah hokki ɗum, ɗum heɓata. Joomiraaɗo joom baawɗo o, o wona am wakade sago gunndo firta ko miijino waɗde. Kala ko waɗi ko ɗum tan ɓennata, hay gooto waawaa ittude. Ndeke so Allah hokki neɗɗo martaba wele. Ayi goɗɗo, gooto Sidi Bocel wi, gooto waawaa wonde kono jikki leñol, gooto waawaa wonde wuro kono jikki wuro. Neɗɗo ɓeydo wuro fof ko neɗɗo moƴƴo. Neɗɗo ɓeydo wuro jibinaa ngo fof, on ɓiɗɗo on neɗɗo foti waɗeede hakkille. Ene foti teddineede, ene foti yiɗeede. Amin ngonduno e mawɗo gooto amen ceɗɗo wiye Bayo Umar, Bayo wiye ceɗɗo weccata kajara, jahor ko ƴara ko ceɗɗo jontaɗo no feewi. So tawi ɗo diriyankooɓe nden rewɓe yontaaɓe ne njaha e kallu tan, Dakar en ne njaha tan, ne keɓi mbedda ne ñaanti ne njaha. O salmina ɓe, ɓe banndiraaɓe holto paaɗon? Kalne kam to paaɗon, mbiya min payi ko Pikine, ngal min payi ko Tilène. Tan o lemo haw sowno taski, so taski a ari taski o, taski o ara. O wiya taski o naw ɓeyɗe o Tilène. No foti? O yoɓa taski o, e jontaɗo yahata ha warña. Yo, jole. Noon Bayo Umar Bayo waɗa noon. Min e on saha, miɗo wonde ceɗɗo gooto ene wiye Laali Makka Galil. O ene wiye Bokar Diop. Nange hoore amen ɗo on saha 77. Ɓiɗɗo gorko fof mo min kuccondiri on saha minen mbaawi. Hay gooto min kulaano on saha. On saha amin mbeli yiide. Amin ñaanti, amin jooɗi ko min sukaaɓe. Kadi amin mbeli yiide on saha. Min kawre e makko tan to Boulogne ɗo. O wi sukaaɓe seɓɓe ndaroɗe. O wi est-ce que Allah, Yalla juutnu balɗe mon. O wi min Bayo Umar Bayo, so mi yii neɗɗo ɓeydo leñol am to njeyaami ɗo, mbiɗo wele joomum, mi duwanta ɗum. Yalla juutnu ko mum ko. Ayi, banndiraaɓe. Bayo Umar Bayo wi so neɗɗo yontaama e leñol, yo yiɗe. O mawnini ko leñol ngol immi ngol. Wonno aduna ko ɗum ɗo yaadata. Kamɓe ngondunoo gila hanki. Sabu Amadou Dañi Waali faade Buubu Jaajo, wonde so jaari Moodi Maadi, gorko mbaɗa Siina Mina Samba e mon Nabba e Bula. Jaɓɓa jaaruji naɗo joom Allah walla ko waawi. Barke namdaki duuɓi e doole. Barke namdaki duuɓi e doole. Ama Samporil ko ndaama. Ko gorko daɓɓo, o wonaa toowɗo no feewi, kono mi haalni on Sidi Mboccel wi, wonaa barke woni doole. So a ƴeewi barigal ndiyam no wayi heewde ndiyam ni fof, soodetee ko 40, butel sooda ɗum 7000, 8000. Piya e poos ma, tawa aɗa duuta ma duuraaki. O wi ɗum noon, nganndee barke namdaki ɗum de. O wi ƴeew duɓɓi no wayi toowde ni fof, kono noon butaali makkaari ɓuri ɗum welde. A yii ɗum ɗoon. So Ama Samporil so haɓɓiino ndimaagu, so hade makko taw dawde, so nayi ɗi konaama hankadin, ciwri boy arti no huuna anndi so nayi ɗi kononooma nden, so ƴiiƴam heewi, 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 piyanɗe keewi tan kayri ɗi furto e nayi he. Jengel ɓe palɗe ciwri boy, ndi haltinoyi joom mayri. So ndi dañi tan, ndi fafat kayri, ndi yotto, ndi faya wuro. Ndi yotto Madina Ama Sampoli tan, ndi daro kono gal ɗon toɗɗe tati, ndi watta e law, ndi abbo nayi. Tan Amadou wiya, ko musanno ka ngal irtimi. Tan o immo tan, tawa debbo pullo hawri e hirke e faramɓe faralaaɓe. Tan hankadin ɓe kawra e ndimago haɓɓa gorko mawɗo o. O tawa noon hankadin Yero Jeenaba wari tuggude subaka haa nange ɓe midi. Salifana o wini tan noon, o ari tan ko waranno ko kanko, ko wari fof taƴi nofru mo fayi dow becce muɗum. Gorko pullo fof mbo wari, o ƴetta nofru mo fayi dow becce muɗum, o wi ɗum ko njeylaari. O wi pullo ndawannomi subaka he, jooni hankadin ko min remanta hooram hiiri, neɗɗo heewi hirdoyaade ngesa njeylaari muɗum. Jooni ko njeylaari. Ayi, Cheikh Oumar Kodda Adama Silma Siré Samba Demba Ali Moutar. Baafi e Baatu Dembele Arsuko Joggol Kodi Sayi Kodi haala hade waɗa. Ɓeɗo ko maccu wonde ɓe Cheikh Oumar. Sabu Baafi, yimɓe nani ɗum. Baatu Dembele kadi yimɓe nani ɗum. Yarga hakkunde ma Amadou ɗum Amadou. Ɗum noon kala gorko pullo dari, mbima joni dari noon. Bandiraɓe sehilaɓe, min teddini, aywa, leñol ngol fof, kinɗe ɗe fof min teddini. Radio Dingiral Fulɓe. Sa ƴeewi, so wiyama gallunkoɓe, a ƴeewat ko ɗum ɗo kañum woni goonga, kamɓe poftirɗo tan ɓe kaari ɗo ɓe ngari ɗo. Sabu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kanko, kam adi o wi hoore makko kanko o maccuɗo. Kanko mo waɗi hoore makko président o wi kanko ko abdihi wa abdu, kanko o maccuɗo kay. So neɗɗo mayino kay, so pullo, so toroɗo, so sarif, so sakke, ɗum ɗo juulete nde, Allah yurmo maccungel ma, ɓi korɗo ma. Wa abdihi wa abdu ko noon mayɗo juulete. Ayi. Ndaki bon tan ko jaajde Sam. Noddi Demba Diallo Ba, Ba. Cheikh Amady Paari Cilani. Nana goojo ɓe ɗo. Ko giɗo men kala kullu sa. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Gangor ko mbaɗi sina mina samba mun na bay bula. O wi sa nani, woɗɓe poti koye jam wona. Woɗɓe fof poti, o wi koye jam wona. Noddi fulɓe sippoɓe e aynaɓe. Noddi mo gaynaako mo banano, mbuɗi mo malliliri. O waɗi faari cillaaɗi nayiri mani wurnay. Noddi Bay Fari, joom gay ɗiɗi Espagne. Mi hokkuma ngaari kaalis, njaha towngo ngaari manna toon. Mawni ko Alassane Fari, hanki no ɗeɓani paari cillaaɗi, njaha towngo ngaari manna toon, kala nde koɗɗa, ngaari manna toon. Oɗon ketto Bakar Dia radio Demba. Dingiral Fulɓe. O wi fantama noon welama nde paari cillaaɗi. Surtout Ama Sampoyel, hakkunde mumen Demba Jamdi. Ko kaaloɗen jooni ko, banndiraaɓe sehilaaɓe, eɗen kaala, ay jooni tan mbimami ko neɗɗo so woni huunde tan, leñol ngol noon koye ƴiiƴam he woni, leñol ngol koye ƴiiƴam he woni. Aywa, enen koye jikkuuji he woni. Ɗum ɗon kadi ko noon jibinirtaka ɗen. Anndi Capaato e Pullo wonnoo ko neɗɗo gooto de. Yimɓe de woto ngoɗɗo en de. Enen de Fulɓe enen njiidi yumma e baaba. Pullo e Capaato, kamɓe njiidi. To ɓe immodii toon ne woɗɗi, toon to Hubbat to, toon ɓe immodii toon, kamɓe Fulɓe Capalɓe. Kadi kala ko Pullo yiɗi, Capaato ne yiɗi. Kala ko Capaato yiɗi, Pullo ne yiɗi. Capaato alaa ko huli, alaa ko reeni so wonaa Pullo. Alaa ko aanni Capaato e aduna he so wonaa Pullo. Hay leñol gootol aannaani Capaato. Capaato hulaani so wonaa Pullo. Wonnoo ɓe nganndi Pullo. Ayi Mali to njiytaa to jooni, ko wiyetee Tuwaare en ɓe jooni ene cuuci deedi, cuuci deedi ko fof ɓe ngoɗɗaani Fulɓe ɓe. So Fulɓe ɓe caltiima janngo tan, hay so ko ñalawma janngo Fulɓe mbii Capalɓe ɓe hare nde gasii tan, armée Mali ɗe fof ndeeƴat, hay gooto yahata, hay gooto haɓetaake. Armée Mali ɗe fof ndeeƴat, Fulɓe mbiya ɗum en mbayiraani Fulɓe ma gasa hakkunde maɓɓe e Safalɓe. Sabu Mamoudou Mboudi Boul Kasum Tayiru Boun Tayiru, kanko o riiwanno Safalɓe Bourda men, o nannga hakke Fulɓe njoyo jeegomo cukaaɓe tokosɓe, o adda Mali o yeeya, o yeeya ɗum Bambarankooɓe. Kanko Mamoudou Mboudi Boul Kasum. Kanko tan haɓatnooɓe Bourdaneeɓe, o jagga ɓiɓɓe mum o yeeyoya. Ɗum noon, jonnde fof ne jooɗe pulaagu yiya heen hoore mum. Ɗum waɗi noon histoire kaaleteeɗo o. Ɗum ɗo fof, nganndirta ɗum bonaani. E jonnde ɗe ɗo, hono ɗum ɗo fof, pullo ne yiya heen hoore mum. Ne annda hon ko holi hol pullo. Annda ko woni pullo. Ene annda pulaagu famɗaani. On bone keɓɗo toon, Ama Sampolil ne. So worɓe pijo, so yimɓe njehi jewte ko sukaaɓe ne pijo ko Ama Sampolil. Anndi mi wi so innde mawni tan, ɗiɗo ɓe ngona haasideeɓe ɓe nanngat innde mum. Rewɓe sukaaɓe, kala ko nanɗa ɓe jimdo ko ɗum keɓi. Kamɓe ngona haasideeɓe, kewi fof ko ɗum ɓe njiɗi, ko ɗum ɓe kaalata. Ndi woni noon hankadi ɓe kaala Ama Sampolil. Eyi, rewɓe so no ƴoogoya, est-ce que Ama Sampolil? Eyi, mawɓe so jooɗiima e ledda, est-ce que Ama Sampolil? O ɗo ko ɓiɗɗo moƴƴo. On sahaa o tawi, kanko Ama Sampolil, worɓe jaambareeɓe mawɓe ene mbaala. Racine Saydou Sinthiou Moutel Deggo Ibrahima Mouhamadou Gora Rajam Cuuɗi. On ne reeni ɓunndu. Jappeeri noon, jappeeri, jappa wuro tuuɗa e ladde, on ne reeni toon. Gorel Hama Siley tan ɗon mbuuɗo colli waɗi ñaama ceekeejo, on ne reeni toon. E Faali Fa Yero Moodi, ko kamɓe keddi ɗumen noon. Sileymaani Makam Juuma Gallal Beli Wayaake, Beli Wayaake, on ne sa'a ene toon. On sa'a noon, omo huli mawɓe Fulɓe ɓe, omo yiɗi haɓeede kono o suusa mawɓe Fulɓe ɓe. Nanta egge Farsaabu, Farsaabu nde hoɗoyi ɓawde Ndayaar. Farsaabu adii fof ko haɓde toon, wari toon cukalel pullo, cukalel mbaal mbaal. E daarol ngol Siidi Mbooji ene daara ɗoon, kono ɓeydi addude hare nde ko ngel ɗo cukalel mbarangel toon. Kanko Ama Sampolil yiɗi haɓde e Farsaabu, mawɓe Fulɓe njaɓaani. Sileymaani Makam, Galo Juuma Bele Beli Wayaake ko Raneeru hannde to woni département ɗo, on ko ɗoon jooɗi, on wi hare alaa. Ko gegguɗo nayi makko tan o mbari dandude nayi makko. Banndiraaɓe, eggo hoɗo ɗo ɓooyi no feewi. Eggo hoɗa. Pullo ko eggo hoɗa tan gila jibi aduna diwa dawi ko eggo hoɗa tan. Kanko pullo o itti mo toon Jolof addi mo ko Mbambo Ndungu, o Mbambo Ceeɗu tan fayni nayi makko. Ɗum ari noon haa ɓoode Ndayaaro tawi ɗoon nayi ne ngona ɗoon. Kanko no rimti ɗoon dimle makko. Kanko e egge Farsa ɓiyi ko kamɓe ngoni ɗoon, kanko e joom suudu makko ɓe ngoni ɗoon. Eɓe njarna nayi ɗi, nayi ɗi kiya. Kono noon hare ari hakkunde makko e Fulɓe, ngel ɗo ɓinngel waɗa. Sileymaani Makam, Sileymaani Makam Galo Juuma Belel Beli Wayaake. O wi ɓiɗɗo o ɓayri waraama, jaggane Allah ɗum ɗo kay huunde woto ɗum renndin en. Kanko garɗo tan omo dogni jawdi makko, omo moolo. Omo darta denndol jawdi makko. Ama Sampolil ne mettini. Ene wi kañum ñaagi tan ko so wonaa ɓe mawɓe paliimo ɗo, kañum yiɗi tan ko haɓde e makko. Mbaɗa anndi, ngannduɓe kamɓe ɗum woni hakkunde maɓɓe. Ko ɓe ngarat ga ɓe ndugga nayi ferlo ɓe nawa Jolof. Ɓe ngoori noon, hare nde haɗaama kam, nayi ɗi ndeke o pullo ko jaarga mawɗo no feewi, ɗoon no Siidi Mbocel wiiri ni. Haa nayi ɗi keewi ɗoon, haa ɗi keewi haa woni jaarga mawɗo, ni woni nde gorko labbo ari ɗoon, yii ɗo nayi ɗi keewiri ni, Ari haalani Ama Sampolil, habri Ama Sampolil, wi an Amadou, an oɗo gorko pullo koɗɗo ɗo to Daya Ɓoore Daya ɗo. O wi pullo fof kam ɓuri yewde nayi, ɓuri heewde nayi. Ɗo woni dikkoro maɓɓe hankadin, o felliti haɓde maana nden no e Farsaba. Kono noon fulɓe fof kadi hankadin taw kaɓani Amadou. Innde nde mawni no feewi haa jooni, haa e ñalawma hannde. Ɗum woni ko mbimi ko so neɗɗo yontama haali ko yiɗeede. Saka noon jaaktowo leñol, kanko Ama Sampolil, hare makko ɓuri heewde ko nayi mbaal mbaal e kone, o yaha o abbo. Albarka Seydi Sow en, Dia en, Ba en, Ña en. On ngoppi haaju mon, hammuuji mon. On kolli de ngel ɗo ɓinngel. On kolli yiɗde mon e makko. Won noon o ɓeydu, kanko o ɓeydi on, o ɓeydi wuro, gure mon ɗe, o ɓeydi kadi neɗɗaagu, o ɓeydi kadi anndude, o ɓeydi fulɓe fof. Wonaa onon tan o ɓeydi, o ɓeydi fulɓe fof kanko. Dia Adama Boubacar a ɓeydi fulɓe fof. Ngati pullo fof hannde to wonno hannde, so no heɗo radio Dingiral, ɓeydi mi yiɗde pulaagu. Demba Doro. Demba Doro. Demba Doro Mamadou Paadi Dialy. O ganndo waɗantaake commentaire. Anndi 100 weliiɓe commentaire mbaɗante. Demba Doro Mamadou Paadi Dialy. Duuɓi 30 omo leydi he. Omo liggoo liggey tubaak, jamma sooda tawa to yimɓe mbaɗi rang. Haa hannde so naati Paris mbatta ko rang. Rawane nden mbammi lappol ferlo. Kanko Fodé hokkude mi ngaari ngum joyiri. Fellere hakkunde tiiɗi ɗo haa jooni ndena galle. Ɗum ɓutiri mawde jooni, kanko e Haruna Gedda Bokar. Seydi Diallo. Hankadin noon ɓe kaaɓi no feewi, mbiyen banndiraaɓe sehilaaɓe, so wonaa kay banndiraaɓe ko kaaleten ko mbatten hakkillaaji ɗum de. Banndiraaɓe heɗiiɓe radio Dingiral, ngarten hakkillaaji men. Ngare njiɗondiren, ngare mballen mbo Allah walli. Awluɓe jibingol ɗo jimol mbatten hakkille. Mballe mbo Allah walli, nañon wune, nañon manoore. Banndiraaɓe sehilaaɓe, ƴeewe ngol ɗo jimol awluɓe. Mballe mbo Allah walli, dañon wune, dañon manoore. So Allah walli neɗɗo, tinno wallu mo, daña wune. Sa walli mo ko jahowo, sa wallani mo ko jahowo. Ɗum noon wallu mo Allah woni daña wune. Ni woni, kamɓe ɓe hankadi noon ɓe kaaɓi. Worɓe fulɓe fof tikki, kono noon, so nayi ɗi konaama, o yaha ɗo haɓe, o artira, o totta ɓe ɓira ɓe ñaama. On sahaa pullo ɗannotaako, woodi tan ko nagge muɗum en daƴƴe calo mum. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. So nayi pullo konaama tan, ni woni to puɗɗinɗen yewtude Ama Sampolil to Sidi Mbocel wi immi yaddoyde Kure Condi, toujours addoyta ko Matam. Sol Peter en, Tangara Gata en, toon sodoyta to Matam to. So addi noon, fulɓe fof ne mbaawi unande koye men condi. Ko bambamɓe joore ɗe tan duppete haa heewa condi muɗum waddete Sol Peter e Tangara Gata. Une haa ɗigga, haa ɗigga, ɗum woni condi ndi. On sahaa ko ɗum ɓe pellirano. Nde o wirti Lumi Njalbi. On sahaa ko jaakɓe ngonɗon, nde jaakɓe ngaraani ɗon taw on sahaa ko guurnankooɓe ngonɗon. Anndi Ama Sampolil, yumma ko ene jeeyda e jaawɓe, ene jeeyda e guurnankooɓe. Weleende Buubu Guurno Jaaɓe, Buubu Guurno Penda, weleende jibini Poolel Penda, Poolel jibini Sampolil, jibini Ama Sampolil, Amadou Allaahu Sampolil, Yero Sampolil, Mamadou Sampolil. Omo jiide e jaawɓe. Ɗum woni fedde fof woni Nammaari. Ɗum woni Gedda Bokar en. Wonnooɓe Nammaari ɓe. Sabu Paate on ko toon jeyaa. Ɓiɓɓe mum tawno men ngon. O yo itto e conde, o yaha hakkunde Lumbol Samba Abdoul e Rani e Lumi Ñalbi. O nani joor condi. O darti, o hetti, o nani kadi joor condi. O wi, "Jaaji Bambara, Jaaji Bambara, manam." O wi, "Min de kam mi nani condi, ndiɗo condi, yo taw nayel ɗe Lumi Ñalbi ñallaka de." O wi, "Alaa ne ferode heewi waañooɓe." Ɗum ko ɓe pellata dooɓe. Ɓe ngaddoyi condi, ɓe ngarti haa ɓe paandi wuro ngo. Ɓe njiyaani gol, ɓe nanaani gol ne tiiɗa, ɓe nanaani ngaari no hunno. Haa ɓe naati wuro ngo, wuro ngo ne ɓawli mi kuƴum. Ay, e libi lamba limbal suroji. E worɓe maɓɓe jeeyi ha mana ha pukki ma e leydi ngufno. Mi wiya pena e ñalli haalede gonga ari. Radio Dingiral Fulɓe. Nayi ngala ko dubbuji ɓole gone wurne. Mawɓe fulɓe. Nayi konama ha laaɓi ɓe jaade nayi. Haɓe korima barɓe ma ɓe keewi ɓe tampi ɓe donki heɓtade nayi. Ndeysan ɓe garti ɓe jungini. Ama Sampoli jippima galle jaatigi woni. Ni woni mawɓe fulɓe. Andi jontaɗo so naati wuro tan, gandirta neɗɗo jontaɗo tan, ko so a naati wuro tan yimɓe tinat. To jippi ɗo yeweta. Yimɓe ɓe fof mana ene tampi, ene joota, ene gonde basal manngal, kono noon mbi ɓayde Amadou ko jontaɗo, mbi jaaɓe jewta. Ɓe ngare galle hen noon. Debbo pullo o yaɓani kaggo o, o jawli horde waɗannode kaɗam nde, horde nde fimboytinde. Ruuki. Joom galle makko ne wonno bowal to, wimo, "Ijam, an kam ko nganma, ma, ko yaade finnani?" O wi, "Ala, min kay ko fiɗmi ko ɓuri yaade." O wi, "Ko nganma mboddi?" O wi, "Min kay ngantimi ko ɓuri mboddi." O wi, "Ama Sampoli walde galle pullo ñamani kosam, iɗam ñamani kosam, lammuɗam kay, ɗum kay mayde ɓuri ɗum. Min kay ko ngantimi ko ɓuri mboddi bonde. So basal." O wi, "Est-ce que debbo de anda ko Allah ko tan?" O wi, "Sinno aɗa anduno ko Allah. Min jaade nayi ɗi no min jaade nayi ɗi ha baroɓe ma ɓe keewi min korima min gandi noon ko neɗɗo yeɗa ko heɓata. Ɓe ɓuri min doole, ɓe nawi nayi ɗi. Minen min jabri Allah, sinno wonano ka debbo tan jaɓata no min jabri Allah ni. Minen de Allah ko min mbawi mbaɗino, mbaɗano ni ɗi." O yaltini maaro sokki waɗi hirande. Gorko pullo o hirti ɓerɗe mbelani. Yewtoɓe jotti hankkadi mawɓe fulɓe. Eɓe jewta kono noon goto fof ƴetti waren tukke hofru muɗum. En yungini. Goto fof ƴetti waren fayi hofru. Walla sani won poti koye jam wona. Gorko pullo wi, Ama Sampoli Dingiral Fulɓe. Wi wallahi min gorko pullo bonɗo huɗi min ɗo. Ayi, nayi fof nawama ha laaɓi, hay hunde heddaki ɗo. Min de mbiɗa andi kam hay an kam ɓuri bonde. O wi hay an kam ɓuri bonde. An wanno ɗum añinande. O wi ha, o wi hay an kam ɓuri bonde. Nayi fof nawama ha laaɓi, o wi fulɓe ne bandira noon. En taw ɗum. O wi onon kam holto rew nayi ɗi? O wi aɗa andi Madina wuro ma ɗo. O wi aɗa andi ɗi ndewi woyduma kam. Ɗi ngari Madina ma ɗo, Madina Ama Sampoli. Ɗi benni, ɗi jotti mana ndino, Siyaɓe. Ɗi takki raniru Amadou Hoggo. Min ndewde majji ɗo. Min caangi mana nilɓi Sawa Hammat. Amin mbadda e maɓɓe. Min ngari Gasel. Min dombi Buula Rimaɓe e Saba Dogil. Min naati to wiyete Gasi Jaɓɓe Jalluɓe. Aɗa andi ɗum woni frontière hakkude Gasi Jaɓɓe Jalluɓe e Ngaala Gidaali. Barɓe ma ne keewi min tampi, ɓurɓe ma, heewɓe maayi. Min nganndi nayi ɗi hankadi min keɓata ɗum, min ngarti. Ƴeew baɗanowo on ni, Amadou Jamma. Ɓe mbi Ama Sampolil. Ayi, so neɗɗo yakorama, yo wonno jakoroɗon noon. Ma bo de o haali konngol, konngol goonga. O wi wonto fittande yettoto. O wi jaɓata wiide wawa, wata yo salo wiide wawa de. Wonto neɗɗo yettoto hankadi, mi wawa. Yo hersu ɗum. Wonto fittande yettoto, yo salo mi wawa. O acci haɓe o sifanama ho gayni, o acci haɓe nattoyi kanko Ama Sampoli. O wi Jaaƴo Bambaɗo kaɓe dimaɗi. Jaaƴo Bambaɗo wi hawtade nder tako halkaji. Ɗi nayi to ngoni fof peccama. Aɗa foti ande ko mbawɗa Amadou. Min noon kam aɗa wara mi tan pullo ko fof ko tan mi kon ngaari, nagge wote. Joni jamma en ngabbo ɗi to ngoni fof peccama, omo dukto omo haɓɓa pucci. O wi Jaaƴo Bambaɗo, Jaaƴo Bambaɗo wona, o wi so neɗɗo yakorama yo wanno jakoraɗo waɗanno. Bandiraɓe kedde ɗo, radio Dingiral. So neɗɗo yakorama, yo wanno jakoraɗo waɗanno. Yakorede weeɓani. ɗeɗo golle, jooɗoɗon pewje wargo muɗum. Gollono won ɗeɗo golle. Radio Dingiral Fulɓe. Kono ala fof ko waɗi ɗum ɗo sona inde nde, kaari kaari o. To yimɓe jooɗi fof, haala on ne haale. Ɗum tan metti jomumen. Kono noon ko neɗɗo nafoowo on, jinnganoowo on. So nayi mon konaama, ardo e nayi ɗi totta rewɓe mon ne ɓiran ñaama, cukalon ne ɓiran ñaama. Kono mi jooɗi e pewje wargo makko ko Ama Sampoli. Ɓe natti weleede haala ka heewi. Cukalel e debbo e mawɗo fof ko Ama Sampoli tan haalte. Ɗum ɗo metti min. Albarka moɗon. Yo Allah juutnu balɗe moƴƴe battane. Mi weltiima e jamma hannde o. Wona Hamady Paté Thillani ne waawi, alaa ko onon njiɗi. Ko yiɗde moɗon tan foti noon. Mi haali noon ƴiƴe meeje ɗe noon, neɗɗo waawata yiɗde min so wonaa ƴiƴam moƴƴam. Minen min waawa, neɗɗo waawa yiɗde min so wonaa ƴiƴam moƴƴam. Kala jiɗɗo min en anndi minen. Neɗɗo fof so wiyaama oɗo ne yiɗi ñeeño, oɗo kay yimɓe nganndi ma la wallahi ko ƴiƴam moƴƴam. Omo jaɓi ko hanki ko, omo jaɓi ko tawri taani ken ko. Eɗen nganndi taaniraaɓe meɗen manke e baabiraaɓe meɗen fof kamɓe ɓe njogii kamɓe ɓe gacce ɗe, gacce ɗe kamɓe, gacce ɗe eɓe doga ɗe. Alaa ko heddi jooni so wonaa ɓe pewjo Ama Sampoli no warda. Eɓe nganndi kam face à face ɗum memataako. Allah hokki mo kanko Ama Sampoli. Kono noon jooni hoɗo mbatta ɓe pewja. Bakar Dia Demba wi ni. O wi ɗon ne hawrani wattan toujours. E pewji kadi jooni aan Ama Sampoli, jooni ko ɓe miiji fewde kala no ɓe ngannda, ɓe ngaddi miijoji maɓɓe tan ɓe ngari. Hawraniiɓe gorko pul, gorko cooso ceɗɗo. Nana Sénégal oriental ko joom nayi ne heewi nayi no feewi. Alaa ko ɓe mbatta so wonaa ɓe nawa toon Ama Sampoli mbele ne heddo toon. Enen laaɓiɓe kam so ɓe njehi wartata. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Kadi ko ɓe jaamaneeɓe. Kanko so woni gooto toon o waawa yolta toon o arta ga to Ferlo ga, Sénégal ga o arta ga Fulof ga o waawa wonde. Ta ɓe mbaɗi mo. Kamɓe ɗum tan ɓe kawri. Banndiraaɓe sehilaaɓe, wonaa ni jontaaɗo foti waɗaneede. Foti ko yetteede, foti ko hoofneede ñande fof, foti ko teddineede ñande fof. Mbiɗo yo poti fof waawa haalde ɗon ko goonga, so on paami ɗum, Allah fondani hay gooto. Kadi woto yaw hay gooto, tagoore Allah wootere wota yaw. Mi haalnino on ñande nde radio Dingiral, Elimane Boubacar Dimat. Kanko omo jogii ñalawma fof o yahan Makka e weeyo makko, o yaha Makka ñande fof o yahan Makka o arta. Kono nde mo arta fof o hawra e nuuru gooto kañum ene hoota. Nde mo yaha fof o hawra nuuru gooto ene hoota ni imo Makka. Jaaki mo kanko waliyaagal makko no foti mawni kanko Elimane Boubacar. Ɗum ɗo jaaki mo. Ɗum hawni mo kanko Elimane Boubacar. O wi ɗum ɗo nde ɗo huunde de mami ƴeewa nde huunde. O jooɗi tan. O waɗi liste kar makko, o wirdi jamma, waɗi garɗo makko, wimo an noon saɗa yiɗi anndude oɗo jiyaaɗo Allah garoowo saɗa arta Makka kawron. Ene hoota an aɗa yaha. Onon jeyda ɗum won. Mami haalani holno mbatta. O wi mi haalan ma no mbatta. O wi def ñiiri e kosam. O wi sa defi ñiiri e kosam, ma neɗɗo o ar gar to, mo kawrata ne arta Makka o, ma o ar ñaamdo ñiiri e kosam. Kala sa defi ñiiri e kosam subaka law, kala garɗo e ma subaka law, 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 ari taw ma aɗa jooɗi a suwa ñaam ñiiri ndi, ñaamɗo ñiiri ndi ko on woni waliw gartooɗo mo. Radio Dingiral Fulɓe. O wi eyi, o wi aha, o defi ñiiri e kosam subaka law. Tan haa maccuɗo gooto ari, tan bajo ngal, koyngal tubani yaha mi leydi, ngal gani haa dow. Tan maccuɗo o jooɗi. O jooɗi tan horfini, o hufi ñiiri e kosam. Waajo o wi mbo, Elimane Boubacar wi mbo, "Han kam mo nodduma." Wayno oyan woni wi kam hakkille mum nangi wona oɗo kay, o kay wona o. Sali wayno no watto ni Elimane. Saɗa ñaama, ñaama, sa ñaamani min mi ñaama. On ñaami ñiiri e kosam kañum fokkiti. Ko kanko Elimane Boubacar o jaggani kay ko oɗo. Janngo heen o wi mo wattu ñiiri e kosam, sa watti no mannuɗa, kala garɗo e ma oɗon ñaamde ñiiri e kosam ndi anndu ko woni wali walla garotooɗo ma artude Makka o. E wiya o nuuro. O defi ñiiri e kosam. Law, maccuɗo o yetti, horfini yeeso makko, o elma bisimilla ñaamen. O anndi hankadi ko oɗo tigi wonɗo, waliyu Allah o. Ɓe njotti ɓe ñaamdi ñiiri e kosam. Ɓe ñaami haa ɓe ngayni ñiiri e kosam, maccuɗo o faati galle jooɗi. Eliman Boubacar watti so fini subaka, faya galle maccuɗo to salmina e maccuɗo o. Ɗum jaaki yimɓe mbi jam yo, on ka, ɗum kam hawnaaki. Eliman Boubacar o waliyu Allah laaɓɗo, o waliyu Allah mo Allah hokki ha hanka ɗo ɗo. Ii, Eliman Boubacar findi subaka ne salmina e oɗo maccuɗo. Ɗum ɗo kam on ƴeewata ɗum ɗo. Ɗum ɗen foti haaleede. Aywa, yawnata ɗum. O wi maccuɗo o, taw won kalfunooɗo ma, mbiɗa yiidi kalifa ma o. O ari to kalifa o, wi min de njiɗmi tan ko mballa men oɗo jiyaaɗo ma o. Min mbiɗa yiɗi mo no feewi. O wi eey, o wi min mi anndaa ɗum. O ko mawɗo noon. O wi jooni haalan sukaaɓe. O haalani sukaaɓe, sukaaɓe mbi alaa. Ɗum kay minen min paamata ɗum. Oɗo ko arte ko malma ɗo kay, o kay min jeyata ɗum, oɗo kay ko ɗo wonata. Ii, Eliman Boubacar ko ɗum woni, minen kay tan o kanko, ɓe fayi o tan, Eliman Boubacar, kanko maccuɗo o ari duusi Eliman Boubacar, o, Eliman Boubacar, Eliman Boubacar noon. O wi tinno mbiɗa ñaagi ma, aɗa anndi, Oɗon ketto radio min e ma tan e Allah nganndi. O wi hay goto anndaa min ko waliyu Allah. O woto haala, woto, jooni woto tintin hay goto, woto antin yimɓe ɓe ko waliyu. Woto haala yimɓe. Ni won noon, haala ka yalti wuro ngo hankadi nani ndeke oɗo ko waɗi, o waɗi o maayi, o hawre lajal. No yaari, o hawre lajal. Ɗum waɗi noon jeewte men toujours eɗen mbiya yimɓe ɓe yo ngoppu yawde yimɓe. Neɗɗo fof ko tagooje ɗe fof ko tagooje Allah. Ɗum waɗi hay sinno ko sadak, sa hawri jooni eɗen mbiya ana sakkotako so wonaa juulɗo. Kono faam kay tagooje ɗe hay so oɗo keefeero kam ko Allah yiɗi mo kam werti leydi ndi, ndiɗo leydi mbertaani. O tagi heen keefeero o wiyoya e mayri. Ene yaha e nder mayri. Kanko Allah omo ndaara keefeero ne yaha. Kanko neɗɗo o keefeero. Ko tago makko. Rawaandu ndu waɗi ɗo ko tago makko. Kono fof ko tago makko. Aɗa foti yurmanaade tagooje ɗe ko Allah tagi ɗe, a tagɗo mo tagi ɗe. Yurmoto tago ngo, tagɗo ɗe ɗo tago o tagma. Neɗɗo ne foti teddinde tago. Neɗɗo ne foti maana yiɗde tago. Neɗɗo foti teddinde tago. Sa yii tagoore Allah, no nde sifori fof, tinno woto yawnde. Alhaji Say Nuuru, Nuuru Say Kumar o wi, aɗa yiya waliyaaɓe Allah ne ñaama e puɓelaaji, ñaama e puɓelaaji, ene ñaama e puɓelaaji taw ko waliyaaɓe Allah. Ma en ndaaroy Bakar Dia Demba hannde ko yewtere tan. En mematto memen ga affaire aduna, sabu radio ngo ko radio Dingiral Fulɓe. Ko aduna kaaleten, ko aduna jewtitten. Ma en ngaroy e daarol ngol mbiɗa ngol, inchallah, hakkunde Ama Sampol e Demba Jamdi. Ayi, oɗo waliyu Allah mawɗo mo Allah hokki geɗal, Cheikh Abdoul Qadir Jaylani, ko kaaleten e rewɓe ko. Allah e debbo makko bonde, Allah e debbo makko bonde. O dañi hoɓɓo waɗi dammuwol. O wi debbo o yo def dammuwol ngol, defana hoɓɓe ɓe ko heewɗuɓe ngotto. Debbo o jaggi defte makko waɗi e barme, woppi ɗon dammuwol ngol. Yewti nder wuro haa hankadi o yaakori botta deftama, so watti wottoto hoɓɓe makko, o tawi mana dammuwol defa, defte en defa. Ƴewde ɓeɗo dey, ko waliyaaɓe Allah mawɓe, mawɓe, mawɓe dañi ɓeɗo rewɓe. Rewɓe waɓe dani bonde. Kanko hankadi o felliti, kanko oɗo debbo no wayi bonde ni, o tampi muñal mum, o wi yo wono suufiyanke nder ladde, heɓa toon no mbaɗa wamde. O fokkiti kanko Cheikh Abdoul Qadir Jaylani, tawri suufiyankoɓe nden, suufiyankagal no woodi. O tawi ɓe ladde. O aro wonde suufiyankoɓe, omo juulda e maɓɓe. Kono noon suufiyankoɓe so waktu ñaamde yonti, aywa, mbatta ko jontan, hannde ko aan, oya ko aan, janngo ko kaari. Ɗon noon a juulat darɗi tan, ñaagoɗa Allah, Allah adda ñaamde, nawa nayi, ngaron, ngaron, no fof nden ɗon ñaamon. Waɗi o haalni noon, mbo neɗɗo fof so ari tan ma dañ jaatigi, ma dañ seeni. Seeni makko wi ko minen de ko tuuruji min mbatta. Kala ñaamde nde yonti, wooda du'iɗo, ñaamde ara min ñaama. Jooni noon, annde saɗa waawi ɗum, bisimilla, sa waawa ɗum noon kam, a waawa wondude amen de. Yontande makko kadi kanko Cheikh Abdoul Qadir Jaylani. O juuli darɗe ɗo, du'i ko durtono fof, kala ko wanno du'o ronki yo Allah hal ñaamde ara. O du'a o tampi o ronki yo ñaamde ara. Sehil makko o wi mo, "Aha, min noon en mbaawa wooru ni, tawi a waawa du'aade ka waliyu Allah, a yiɗi aɗa yiɗi wonde suufiyanke. Ɓayri min mbatta ko jontande, aan a waawa mana ñaagaade Allah, Allah ta ko ñaame. Aɗa anndi ɓe jaɓantaama ɗum kam, gondiron noon." O wi, "Alaa, njiɗmi ko mballami, min de ko mi jannguɗo, ko duwateno fof mi du'ima. Mi anndaa ko duwarte ko nden." Sehil makko wi, "A anndaa ko du'orte?" O wi, "Min ko," o wi, "sona a wallam, mi anndaa ko du'orte ko, min de mi anndaa." O wi, "Minen so min du'anii duwaaw, min timminirta ko ya Cheikh Abdoul Qadir Jaylani, ya Cheikh Abdoul Qadir Jaylani. So min mbi noon tan, hal ñaam dara." Kamɓe ɓe nganndaa kanko woni Cheikh Abdoul Qadir Jaylani. Oɗon ketto Yontande makko arti, kanko Cheikh Abdoul Qadir Jaylani. O juuli darɗe ɗiɗi, o wi, "Ya Cheikh Abdoul Qadir Jaylani, ya Cheikh Abdoul," lahal ñaamde yeeso maɓɓe. Ɓe ngotti ɓe kaari. O wi, "Ko ni?" O wi, "Ko min du'orto." Kanko maddi, kanko Cheikh Abdoul Jaylani. O fokkiti o hoto ruttiti toon, o faati wuro makko. Allah wi mo, "Ɗum ɗo fof de ko muñal muñanɗa debbo ma bonɗo o. No muriɗɗa weli yaaɓe ni, ko ɓe du'ortoma ko fof ko o debbo mo gonduɗa to bonɗo o. Hoto toon muñanamo, ko muñal ma e makko ngal hokkuma oɗo martaba." Ayi, ko ni ɗum wayi. O hooti toon, o yetti wonde debbo haɓi ma, oɗon gondi muñdiri. Ɗum waɗi noon gorko yo tinno kala debbo sifori, yo muñan debbo, debbo koko muñante. Ɓe ɗon waliyaaɓe Allah noon, ana babal ɓe waliyaaɓe Allah keɓi ɓe ɗo rewɓe waaɓe hono ni, saka enen. Ɗum noon debbo koko muñante tan, ɗum noon mbatten hakkille ɗum. Muñanen ɓe, kamɓe ne kadi yo ɓe nganndu ko ɓe halfaaɓe, ɓe nganndu kadi ko ɓe jibinta ko, kamɓe tan ni foti koto maɓɓe to faati. Ko ɓii kaari, ɗum ɓe mbasa laat ɗum. Mi haalni ɗum naane. Yo ɗiggan gorko mum. Woto wii ko hokki ko waɗi ka ɓii baabam. En ndaari daarol Hamat Talla, mbiɗa anndi a Jaata Boubacar ne jogii on cassette ɗo, ene internet. En ndaari oɗo ɓii taara o no wayni. Ɓii taara o, anndi nden yimɓe fof ne, ene mbaɗa taara. Sa yii ɗum, on saha ɓii taara o barkini, ɓuri ɓe barkinde, yumma o jaɓi. Jaɓde yumma o waɗi noon. Jeegom ɓe fof, kamɓe fof ɓe jibini afɓe. O ga jibini mana kanko debbo, taara o, o jibini Hammadi makko. Hammadi o daɗi ɓe fof barke. Ko yumma waɗi noon. Jinnaaɗo kadi ko noon, jinnaaɗo debbo tinnoto kadi jinnaaɗo fof ko ma nafe. Hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo ko nafoore. Banndiraaɓe sehilaaɓe heɗiiɓe radio Dingiral Fulɓe, jinnaaɗo koko nafete. Jinnaaɗo kañum wona mbiɗa yiɗi tan haaɗi ɗon de, wona mbiɗa yiɗi jinnaaɗo am haaɗi ɗon. Jinnaaɗo ko doole ma tigi mbatta heen. Doole ma oole jeeyata. Nafa jinnaaɗo ma, nafma. Kono jinnaaɗo am ne yiɗi mi tan joni, walla mbiɗa yiɗi jinnaaɗo am tan joni, ala haaɗani ɗon de. Saɗa yiɗi barke o a nafat. Ɗum noon, Allahumma salli ala Rasulillah. Ɗo Mamoudou Yero Welo Garba. Mi teddini onon worɓe mbaadi hina mina Samba e Daara Joloore. Demba Giro Bojo, eɗen terni ɗum e yewtere nde kadi, en ciftoramo e siwoynere hannde, mayde ko mbaɗi paari cillande radio Dingiral, kanko Demba Giro Bojo. Eɗen tirama heen kadi ko musidɗo no feewi. Wonde fof ko sababu. Radio